Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حلل الحلال وحرم الحرام. نحمده سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ونصلي ونسلم على أفضل البرية وخير الأنام وسيد الأولين والآخرين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الكرام. أما بعد، أيها المستمعون الكرام من الأئمة الأجلاء والإخوة في الدين والأئمة الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأسأل الله عز وجل كما جمعنا على هذا البرنامج أن يجمعنا كذلك في جنات النعيم. Haray musidɓe tedduɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal e fewndo o waktu meɗen ɗo, o ɗo saa'i meɗen ɗo, saa'i waɗaaɗo barki, saa'i mo suɓiɗen fii en anndintu kaa ɗo diina ka Allahu tabaraka wa taala tagiri en sabu muɗum. Anndintinen julɓe ɓen ɓe daganiiɓe, anndintinen ɓe ko harmani ɓe, immorde ko Islaam dagini e ko Islaam harmini. En jarni Allahu tabaraka wa taala, oo ɗo daginɗo ko dagi laaɓi kon, o harmini kon ko tuuni soɓi kon. En yetti Allahu tabaraka wa taala e dow neminireede oo ɗo diina Islaam, diina laaɓuka, diina ka anndanɗaa hoore maa, ko kaa ɗo diina woni diinul fitra, diina muulu bani Aadam. Accitataa oo ɗo Islaam sinaa malkisaaɗo, jokkataa oo ɗo Islaam sinaa neɗɗo malaaɗo. En jarni oo ɗo Allahu tabaraka wa taala, jaaroore nde foddi. En yettii mo yettoore nde o hanndi. En du'anike annabiijo meɗen ɓurnaaɗo tageefo ngon Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e dow ko laaɓani en reedu kon, e dow ko ɓannginani en ko Allah yiɗi yarli kon, e dow ko feññinani en kon ko Allah añi. En yetti Allah, en yettirii mo Allah, en du'anike mo yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e makko, kanko e ɓeynguure makko nden, sahaabaaɓe makko ɓen, e kala julɗo taaɓiiɗo taaɓannde makko, no duwira non haa ñande Allahu tabaraka wa taala roni leydi ndin. Haray ɓaawo ɗum, men huccintina salminaango e denndaangal julɓe ɓe anndanɗaa hoore maa fewndo ɗo hino connecti, hino wondi e meɗen ka radio Laawol Kisal. E kala ka ɓe wontiri e aduna Allah on, kala ka ɓe wontiri e leydi Allah ndin, eɗen salmina kala julɗo ka wontiri, tawdaaɗo e saatiiɗo tawdeyeede e woowuɗo tawdeede tawa hettaaki hannde fii tawdeede. Meɗen wi'a denndaangal julɓe ɓen, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray ɓaawo ɗum kadi men salmina Hajja Ñippi en ɗon ka radio ton, ka studio, e sukaaɓe maɓɓe ɓen. Men salmina yiɓɓe ɓen, men salmina karamokooɓe wontirɓe Belgique ton, wontirɓe Hollande, wontirɓe partout e leydi e Europe ton, wontirɓe England, Angleterre ton, e kala ka ɓe wontiri. E karamokooɓe wontirɓe Lagine ga, wano Docteur Mouhamadou Wuri Bari, e Docteur Oustaz Issa Sall, karamokooɓe naɓidaaɓe, min salmina kadi ɓee ɗo représentant de radio Laawol Kisal on Lagine ɗo, Oustaz Julde Bañan. Haray denndaangal heɗitiiɓe, musidɓe tedduɓe, ɓe présenté ni en mawdu on ko yewtugol fii ɗii ɗoo piiji ɗiɗi harmuɗi. Ɗum woni ndee ɗoo beere e ngol ɗoo tankorowol. E ɗum non, ayyan nurid nabda'u bihi. Ko yiɗuɗen woo e muɗum en fuɗɗoray. Si en fuɗɗorii beere nden, haray no haani. Si en fuɗɗorii cigarette on, haray no harmi. Kono haray julɓe ɓe yaafo, fuɗɗoren amparantiijo on, ɗum woni tankorowol ngol. Fa jazallahu aljamia khayra aljaza. Haray musidɓe tedduɓe, ko wiyetee cigarette, eɗen jeli joomiraaɓe gannde ɓen ko ɓannginani en ka deftere, ka defte maɓɓe wallifaaɗe, ko Alqur'aanaare nden fensitiraa kon, ko wonde lam yakuni dukhan fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sigareeti hari alaa, anndaaka e fewndo zamaanu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Si en ndaari non taariika maggol, kanngol tankorowol ngol, en taway ko non woniri. Hari fewndo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, hay si no woodanoo, kono anndanooka. Bal ko ɗum wiyetee anndanooka, holli woodanooka. Sabu taariika sigareetiwol ngol ko ñande goo woni ko ngol fuɗɗii. Eɗen anndi adiiɗo yi'ude ngol ɗoo kaakol wiyeteengol tobacco, no wiyee taba, adiiɗo yi'ude ɗum ɗoo on ko ambassadeur jo Angleterre goo wonnooɗo e ndii ɗoo leydi Belgique. Emo wiyee John Nicot. En anndi John Nicot, kanko wonno ambassadeur, mo jeyano e ambassadeur ɓe attinooɓe, min kadimi zaman, wonnooɓe e ndii ɗoo leydi Portugal, wonno wiide naanen, o ley Espagne. Kanko wonno ambassadeur jo Angleterre on Portugal. Himo neɗɗo noon ko janngunoo kon fannu mo yulirnoo on e muuɗum ka gannde école, ko fannu agronomie on. Maanaa hari ko fii demal woni ko jannganoo kanko John Nicot. John Nicot no yiɗunoo remugol. E tannde Esplanade Cour mo jonnanoo on ka résidence makko maa ka bureau diplomatique makko on ka ambassade on wonnoo ɗon, nokkuure nden no yaaji, leydi ndin no hecciɗi, sabu ɗum o yiɗi remugol ka tannde makko. Ɓaawo yiɗi remugol ka tannde makko ɗon, o waɗi jardin ji, o waɗi plantation ji sertuɗi. E nder ko o aawata kon, o yi'i lekkun no fuɗi ka nder jardin makko ɗon. Fii kun ɗoo lekkun hawni mo kanko John Nicot, sabu o woowaa gollitirde sifa ɗum e nder demal makko ngal. O acci ɗon lekkun kun, o acci ɓorugol kun, o taƴi kaakun gootun e kaaki lekkun kun. O naɓi Angleterre, o naɓoyi ɗum ɗoo ka laboratoire. Ɓaawo ɓe naadi kaakol ngol ka laboratoire, ɓe tawi ngol ɗoo kaakol, ko kaakol ngol anndanɗaa hoore maa yi'aaka e maggol si wonaa ko tilfata, ko bonnata ngurndan bani Aadama. Siki ko kaakol ngol ɓe inni it's on living branch. Ana ko huunde fuɗunde, salndu ndu anndanɗaa hoore maa, ɓe tawi ngurndan alaa e muuɗum. Ɓe tawi ɗum ɗon kaakun kun, si tawii kun gollitiraama, kun nafataa si naa tilfugol e yeebugol wonkiiji ɗin. Ɓe inni mo kanko John Nicot, jooni noon ko honno wiyeten kun kaakun? Eyi, mi ngol kaakol ɗoo, mi anndaa no ngal leggal wiyetee, agronome ɓe tummondiri, tawi hay gooto anndaa no kaakol ngol wiyetee. Ɓe innitiri mo ngol kanko John Nicot. Ko ɗon innde nde yalti nicotine. Mi anndi nicotine, e Nicot on ko John Nicot. Ɓe yalti ɗon, ɓe yalti ɗon nicotine. An noon nicotine no jeyaa e aala, élément ɓurɗo mawnude on ko cigarette o moƴƴiniraa kon. Ɓaawo eɗen anndi cigarette ko composite, maanaa cigarette o ngol, tankorowol ngol ko moƴƴiniraa ko piiji tati. Ko kaakol ngol, e ndiyan nicotine on, e goudron on, ɗum woni conndi ko junjetee kon e muuɗum, tawa si ɓuɓɓinaama, hallaama, hannde kadi fiimu ɗon ko yaltoyta kon e makko ko ndiyan ɓalejan, ɓawlirɗan wa goudron. Ko ɗii ɗoo ko goudron on, e nicotine on, e tabac on. Ko ɗii ɗoo woni ko hawtindiraa, moƴƴiniraa cigarette ngol. Jooni noon on nicotine ɗon, ko yalti ko e innde makko kanko John Nicot, adaaɗo yiireede cigarette on. Kono John Nicot oo ɗoo, ɓe wi'i wo hari mo jeyaa mo e mouvement moolanaaɗo o mouvement wiyetenooɗo World for No World, le monde pas pour le monde. Yani hari ɓe joginoo mouvement Angleterre ton fii haɓugol ngurndan. Ko ɓen ɗon halfinanoo fayda ndaarugol kala leydi ndi tawata hannde kadi yimɓe ndin ɗon leydi alaa maanaa duwaaka wuurude. Ɓe organisa hareeji waɗayno ɓaawo ɗo, eɗen anndi wano o première guerre e deuxième guerre mondiale, hareeji waɗnooɗi ɗi, hareeji njani njani attinooɗi waɗde ka hoore leydi ɗo. Ɗi fof ko waɗiranoo ko fii haɓugol ngurndan. Ɓe wiya ndi ɗo leydi yimɓe no ɗuuɗi e mayri. Jooni yo yimɓe ɓen tuyte. Nawnaare moƴƴinee, virus ji moƴƴinee, bugee ndin ɗon leydi. On anndi hay docteur jo goo ko pasteur jo, révérend jo molnaaɗo Afrique du Sud. Mo yewti e fii nde nawnaare wonaande yewteede fii mum fewndo Afrique ɗo, o Ebola fever, o fièvre Ebola. Wonde ɗum no jeyaa e muɗum ko ɓenta ko international smoke. Anti, no ɓe ɓenta against human life. Kono ɗum ko moƴƴinaa, ko bugaa e hoore aduna on fii tun haɓugol ngurndan yimɓe ɓen. Ɓe ndaara ɓen na ɓee ɗo ko yimɓe waasiɗuɓe, toragol maɓɓe ngol ka meɗen ngaa ɗuuɗi, ɓe koye mun ɓe hoolori, e okkore men, okkore men on no ɗuuɗi, te okkorteeɓe ɓen ɗuuɗi, okkorɓe ɓen fanɗi, ɓen na haray okkoowo on tigi o waasiɗoyee. Jooni non, au lieu ɓe wallude wiyoowo fontoowo junngo on, okkore lan, okkore lan on, ɓen na on ɗon ko yo itte. So ittaama hannde kadi o torotaako. Naw ñabbuuli moƴƴinee bugee e senngo ndin ɗon leydi, yimɓe ɓen maaya, ɗum ɗon fof ko épidémie ji fii ɗuytugol tagu ngun. Idan on mouvement ɗon ko mouvement ɓooyinooɗo Angleterre, tawi John Nicot no jeyaa e on mouvement ɗon, o ƴetti kaakol ngol, o présentoyi e ka réunion maɓɓe. O wi'i en hawrii ɗo e huunde, so ɗum ɗo gollitiraama, waaway en wallitaade fii ɗuytugol tageefo ngon. Hara hannde kadi sonkaari, hara hannde kadi naa bombo, naa pinka, naa kure. Hannde kadi hara naa finkaari aati, hara yimɓe ɓen ɗuytoto, hara kamɓe tigi ɗuyti hoore maɓɓe, hara naa enen ɗuyti ɓe. On tuma ɓe ƴetti ngol kaakol ɗon, ɓe addi ngol fahin Belgique, ɓe janngi fii maggol, ɓe moƴƴini ko ko wiyetee cigarette. Maanaa ngol ɗo tankorowol. Ɓe moƴƴiniri ɗum façon ji tati. Ɓe moƴƴiniri façon arano on wonde yo moƴƴine ko muuɗee. Ɓaawo ɗum moƴƴinee ko yaree. Ɓaawo ɗum moƴƴinee ko fiimee. Kono tawi si ɓe moƴƴiniri no yaretee non, hiɗen anndi tankoron ngon no jeyaa e kañum taba on no haaɗi. Jooni non, si tawi taba on haaɗi, ko jillindirtee beere nden kon kadi fii yo nde haaɗu maa yo nde lammu, ɗum ɗon kadi ɓeydaama ɗon, yimɓe ɓen waawataa yarugol cigarette on. Sabu ɗum ɗon ɓe terti e wiide déjà beere nden yoni ko yaree, hara yo cigarette on woni ko fiimetee kon e ko muuɗetee kon. Ɓe moƴƴini o tondi tankoro, on anndi cigarette ko adaa anndeede ko conndi ndin taano e nder bootiroy ƴettee muuɗee. Woniri non haa ɓe ekkitii kadi hallugol ngol. E ɓaawo ɓe harli, société adaaɗo udditeeɗo on, compagnie fii hallugol cigarette on, ko compagnie américain jo wiyetenooɗo Robert Winston. Ene Robert Winston, kanko jogii on ɗon compagnie, ko ɗon anndi ko Winston on e rimi Marlboro, Marlboro kadi limi Gladstone, ko non, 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 non yaari haa hannde. Hay enen fulɓe ɓen tigi, ɓe mawɓe mum addunoo Islam ɓen, en heɓii cigarette ji innitiraaɗi fulawaaji men goo. Idan ko non woni yaajirde, ko boni kon si arii yaajay. Hono woniri non ko moƴƴi kon si arii kañum kadi yaajay. Haray musidɓe tedduɓe heɗitiiɓe, ɗum ɗon ko taariha nubza an taarikhi, ko wiyetee sigara awi dukhan. Ɗum ɗon ko seeɗa ni e taariha fii cigarette on, ko mi faaliti kon. E haray ɓaawo cigarette on ngol moƴƴinaama, tawi ko ngol faandoraa ko yo yimɓe ɓen jonne, parce que no anndaa kala fiimoowo, neɗɗo si tawii o fiimaano ɗum, tawi ko duuɓi 50 o wuurayno, so woni fiimoowo cigarette, cigarette on ɗuytay duuɓi 15, si tawi ko neɗɗo haarɗo cellal, tawɗo cellal, tawɗo balɗe, tawɗo ko wiyetee kon hara ƴi'e ɗen no ƴoƴi, ɓernde nden hino tiiɗi, maanaa jokke ɗen hara hino selli, cigarette on ɗuytay duuɓi 15 e ngurndan makko ɗan. Amma si tawii ko neɗɗo mo jokke mum pelɗi, ɗa ɓanndu ndun kelɗa, iwdi ndin kelɗa, ko yimɓe ñawsayɓe, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ko yimkoy konndukoy iwdi ndin ko ɗum, ko on tigi wakkili o cigarette on ɗuytay duuɓi 20 e ngurndan makko ko wuuraynoo ko. Ko ɗum woni cigarette ko rammu, maanaa ko rammu balɗe, ɗi maanaa ko huunde nde anndanɗaa hoore maa ko pilfay ɗum wonki. Ko min ɓe moƴƴiniri ɗum ɗo, ko ɓe adii moƴƴinde kon e cigarette, ko ɓe naɓannoo ko kasooɓe. Conndi ndin ƴetta conndi tankoro ni naɓana kasooɓe ɓe, na si on ñaami, on haari, haray muuɗee ɗum ɗo, si on muuɗii ɗum ɗo, haray miijo mon ngon ngo, miijo mon ngon miijotonooɗo ko raɓɓiɗi, miijo ngon yaaway, miijotonooɗo ko ɗuuɗi, miijo ngon jippitoto. Ɓe jonni kasalamokooɓe ɓen, tawi ko faandoraa ko ɗuytugol ɓe kasalamokooɓe ka kasooji, taa ko ɓe wuuraynoo kon ɓe maayee tinna, kasooji ɗin wiida, woɓɓe goo kadi préparé fii naɓeede ka kasooji. On tuma ɓe naɓi ɗum Amérique, kono jooni, Robert Winston ko neɗɗo yiɗunooɗo kaalisi, ɗon anndi ko kanko inni, "The only divinity I know is the dollar. It's my dollar." O wi'i, "Al ilahul wahidu alladhi ana a'rifuhu huwa dollar." Kanko reweteeɗo gooto mo anndi on ko dollar. On kanko ko dollar wol ngol o konti, ɓe lanndii mo ko woni Alla makko on, o wi'i ko dollar. Kanko adii moƴƴinde compagnie arano on, o wi'i si ɓe newnanii mo, kanko kadi o moƴƴiniray ndii ɗoo conndi façon goo, hara aduna on fof huutoray, hara o heɓay seeɗa. On tuma o moƴƴini cigarette on no halliraa non, woni Winston, neeɓaari wonti Marlboro, ko non non yaari haa aduna on fof e nanngi cigarette on. Ɗum ɗo koko nubza an taarikhi dukhan. E jooni aduna Allah on, selon médiaji ɗin e selon OMS on, Organisation Mondiale de la Santé on, ko fottanaa wonde cigarette wol ngol ko ngol ɓuretee ñaameede aduna Allah on ko e leyɗe humambinneeɓe ɓen. Leyɗe yimɓe ɓe janngaa ɓen, ɓe anndaa hiiri weeti ɓen, ɗum ɗon kadi no jeyaa e ko wiyetee comme al ghazwul fikri, combat psychologie on. Ndaare, wano ɓee ɗoo, ndii ɗoo leydi Égypte, ɓen anndi Marlboro no jeyaa e ko ɓuretee fiimeede aduna Allah on Misra, Égypte. Fii hen ɗum, ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa diina kan, hiɓe jeyanoo e yeesooɓe hooloranooɓe, anndiranooɓe diina kan, ko leydi ganndal. Wurin ganndal ngal ko jibinaa, ganndal ƴettugol karambol winnda ko faalaa maandina, ko jibinaa ko Misra. Ena Misra ko mahdatul, ko ɓenta ko mahadul ma'rifa, maanaa ko bergeau du savoir, ko ɗon ganndal ngal adaa yi'eede. Jooni non ganndal ngal yehi haa wonti jooni mantorteengal, aawasaaku naati, yimɓe ɓen occidentalisike. Maanaa, e ndee ɗoo toɓɓere ghazwul fikri wiyeteende taghribul alam, fii waylugol aduna on fof, aduna on fof yaha système occidental. Portooɓe ɓen ara fiima yeeso maɓɓe, Misri ɓe yii ɗum ɗo, Égyptien ɓe ɓen, ɓe wuuti fiimugol haa hannde. Ndin ɗo leydi ko kayri woni deuxième consommateur Marlboro e aduna Allah on. Tawde ko leydi julɓe, ɓe saakitiri non e aduna Allah on. South Africa woni premier leydi ndin Afrique fii fiimugol cigarette. Ɓe nganndi no woodi leyɗe goo ka tawata ɓen ɗon hakke ko ɓe huccannoo ine portooɓe ɓen, ɓe kamɓe portooɓe welda ko piirooji e sonkooji, ɓen ɗon fayda ɓe waawaali anndude cigarette. Ƴettee wano ndii ɗoo leydi Angola. Angola ko leydi ka tawata ko kamɓe ɓuri fanɗude fiimooɓe aduna Allah on. So on iwi Angola hikke ɗon Mozambique. Hikkon ɗon kadi Namibie, Namibie fayda cigarette wol, a jinda yan si yami guru ka waali. Angolais ɓen kan, sa yi tun goɗɗo no fima Angola, e andu ko Zaïroijo, ma Congolaijo, ma West Africainjo. Ɗum ɗon no laaɓi pos. Kala anduɓe ton no andi, kala heɗitiɓe wontirɓe ton no andi, shawahid, seedeji no laaɓi pos. E si kamɓe hari ɓe hucci, ɗon ɗon duman, fayda yiidugol maɓɓe e Porto ɓe, ɓay ɗon andi ko 50 ans kamɓe e Portugal ɓe piyirɓe, kamɓe leydi Angola ndi, kamɓe ɓe añu ko wiyete Porto kongila law. Idan Porto ɓe wawari ɓe toxikiride oɗo poso maɓɓe wiyeteɗo cigarette, kono leyɗe jaɓɓinoɓe ɓen, Portoɓe ɓen, yiɗi ñembugol ɓe ka aadaji maɓɓe, ɓen ɗon hande ko ɓe champion ɓe fiimoɓe. Ɗum ɗo woni ka leyɗe Arabu, woni ka leyɗe ɓaleɓe, woni ka leyɗe ɓikkorɓe Asie ton. Ɗum ɗon haray koko jaali e aduna Allah on, ɗum ɗon kaka banngal cigarette on woni njanɗirde noon, eno woni mawnirde noon e aduna Allah on. E si en yiwi e nden ɗon toɓɓere, arten e ñaawore ko Islam ñaawi kon fi cigarette. Donc anndi fiya ñaawu huunde nde alaa no fewnde Nelaaɗo sa sallam, wona ya sikku fi huunde nden hari nde yi'aaka e juuɗe sahaabaaɓe ma sahaabaaɓe yaari wonde haray ɗum alaa e Qur'aana de. Kala huunde, wi'ooɓe fi cigarette alaa ka Qur'aana, ɓe faamaari. O woodi wi'ooɓe, minen hara miɗen fiimude haa min heɓa aayowal gootal, wi'ungal no harmi. Ɗum wonaa aayowal gootal, wota lanndo fii gootal, lanndo fii aayeeje capanɗe. Har ɓe yeeti ma wonde cigarette ko huunde bonde. Wonaa noon kadi ya habbo kadi nde Qur'aana wii ma ko cigarette mi wii goy. Ndaaru ko wi'aa kon, ndaara tankorowol ngol. Sa tawi ko wi'aa kon e tankorowol ngol ko huunde wootere, ya anndu wonaa goɗɗum ngo wi'aa ko tankorowol ngol. Ɗum ɗon kala fiimowo annda ɗum. Kala kadi sikkunooɗo fii cigarette, tankoro alaa ka Alqur'aana, o faama ɗum. Ɗum waɗi karamokooɓe maaki, "Lam yakuni dukhan mawjudan fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam." Cigarette on hari woodaaka fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Walakin ja'at ash-shari'a tuharrimu kulla ma yadurru al-insan min babi sihhatihi wa aqlihi wa malihi wa irdihi wa nafsihi. E wi wo Islam on ɓay ari, addi sharia muɗum hino harmina kala ko lorrata facultéji jowi e bani Adama. Handi ko ɗum wiyetee kulliyatul khams. Bani Adama, Allah no waɗi e makko piiji jowi, kala ko lorri ɗin, kala ko tampini ɗin, kala ko bonni ɗin, kala ko woni sabu ɗin ɗon, haray Islam no harmini. Aranun ɗum ko haqqil kin. Al aqlu. Kala ko bonni haqqil goɗɗo, Islam no harmini. Sina faala o ta ɗaɓɓan ɗum ƴiyal. Ko ɗaɓɓiranta ƴiyal, ko fii ya sembinor dalil, wona wasi haray, ya sikku haray, wawaari wonde ka sharia Allah wonde no harmi. Kala ko bonni haqqil ko huunde harmunde. Kala ko bonni haqqil ko huunde harmunde. Goo, kala ko bonni cellal, cellal bani Adama, la santé, ɗum ɗon kadi haray ko huunde harmunde. Kala ko bonni dambe goɗɗo, tawi bonnay titre honneur bani Adama on, bonna dambe makko ɗen ko harmuɗum. Ko ɗum harmini zina. Par ce que jeeno ngon, si zina ari hannde kadi si goɗɗo nangi ɗi ɓengu mum e gorko, hannde kadi problème naati e on ɗon foyer, on ɗon famille hannde kadi, hay si tawi gorko on yiɗi sonnaajo mum on, o accitaari mo, kono ɓay o nangidi mo e zina, hannde kadi hay o sonnaajo ɗon jibinano e mo ɓiɗɗo laaɓuɗo mo jeyi, haray mo waɗi e ɗiɗi si tawi na gorko goo heɓini debbo on. O faami, ko ɗum waɗi haray zina on ko huunde harmunde, par ce que kañum jillindira e dambeeji ɗin. No waawi kadi fawde goɗɗo e jeynagol ko o jeya. Tawa debbo on ƴettoyi ka yaasi, ma gorko on ari fawi e hoore makko, ɓe ƴetta ɓe jonna gorko mo jooɗani on ka dewgal. Idan maalite moƴƴa, kala ko bonni haqqil goɗɗo, Islaamu faalaaka, ko ɗum harmini beere. Kala ko bonni cellal goɗɗo, Islaamu faalaaka, ko ɗum harmini cigarette. Kala ko bonni dambe goɗɗo, Islaamu faalaaka, ko ɗum harmini zina. Kala ko bonni kadi, kala ko bonni ngurdam bani Adama, ɗum ɗon kadi ko huunde harmunde. Ɗum noon cigarette, hino ka cellal to bonnay, hino ka banngal ngurdam ɗo kadi tilfay kadi ngurdam bani Adama. Idan, kala ko bonnindiri hakkunde yimɓe ɓen, tawi sabu hakkunde maɓɓe yurmeende waɗata e huwondiral moƴƴal hannde kadi, nden huunde ɗon no harmi, ko ɗum harmini ñoore. So yii ñoore no harmi, ko tawde waddindira yimɓe ɓen, itta ɓuttu on, ko wiyetee deeƴere kon e nanondiral hakkunde yimɓe ɓen e hoolaare nden iwa. Jooni noon, ƴetten ko haaju men woni e mum kon, oɗo cigarette. Cigarette on himo bonani cellal ngal, en même temps himo bonani ko wiyetee kon, won ngurnam ɗam. Dalil arano on fii harmugol oɗo cigarette, ɓaawo cigarette on bonnay cellal ngal, cigarette on bonnay haqqil kin, yani, siwrinay goɗɗo wownooɓe fiimude ɓen, si woni haa ɓe duudi, ɓe heɓaali cigarette, ɓe faamondirtaake. Woodi woɓɓe goo wiyooɓe hannde kadi ɗo mi waawataa juuloyde waktu on ɓay, fewndo miɗo duudi, haray haa mi fiima taw si mi yaha. Woodi ɓe waawataa hoorde si fiimaari. Donc, kala ko duudinta bani Aadama, ɗum jouway ka cellal makko, jouway ka haqqil makko. Hannde kadi, so o duudi nden huunde ɗon, ko haqqil ki woni nanngude jogitoo, o miijotaako miijo goo si wonaa fii nden huunde ɗon. Si sonna makko no ɗon, o hettantaako mo fijangol mo e fijirgol mo. Si ko janngoowo, o waawataa révisude binndi makko. Si ko ñaawoowo, o hinnotaako hannde kadi problèmeji yimɓe ɓen. Hannde kadi, si ko militairejo, wonaa ko halfinaa kon o aynata, haray duudannde nden ko bee o heɓa kon ko duudini mo ɗon. Idan, a anndi cigarette on, ɓay duudinay, ittay haqqil kin e service makko ngurndan aduna ɗan, naɓa mo e huunde nii na mala nii ne, njarnanɗaa hoore maa ko curki. Ɗum ɗon holli fii harmugol cigarette on. Si en arii ka ƴi'e, wiyooɓe ɓen no humpaa ƴi'e, wonde cigarette no harmi si ɓe accita, ndaaree ka Allah sifii Nelaaɗo, ndaaree ka Allah tabaaraka wa ta'ala sifii oo ɗoo Nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah sifii oo ɗoo Nelaaɗo makko, o wi'i, "Yuhillu lahumu tayyibaat wa yuharrimu alayhimul khabaa'is." O wi'i oo ɗoo Nelaaɗo no jeyaa e golle makko, "Yuhillu lahumu tayyibaat", oo ɗoo Nelaaɗo hino daginana yimɓe ɓen laaɓuɗi dagiiɗi ɗin. "Wa yuharrimu alayhimul khabaa'is", himo harminana ɓe soɓuɗi ɗin. Jooni en anndi no jeyaa e mission, e service ko Allah fawi oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam en tant que annabaajo yurmeende, en tant que Nelaaɗo Allah tabaaraka wa ta'ala e denndaangal yimɓe ɓen, e jinna yimɓe. No jeyaa e missionji makko ɗin, daginangol yimɓe ɓen ko laaɓi dagii kon, e harminangol ɓe kon ko soɓi. Siɓɓe tedduɓe, jooni ndaaren cigarette on, si tawii ka laaɓuɗum jeyaa, haray nattiren Nelaaɗo daginii ko laaɓi kon, si ko ka soɓuɗi, haray nattiren Nelaaɗo harminii ko soɓi kon. Eɗen anndi fii yo laaɓu pos, en taway cigarette on ka soɓuɗi jeyaa, sabu ko cigarette tun e ñaameteeji bani Aadama ɗin o ñaami ka hurgo, ko tankoro pet neɗɗo ñaami ka hurgo, tawi ɓernde makko no ɓutti. Ko ɗum pet. Ko tankorowol tun tawi si neɗɗo foddi esiraaɓe mum no fiimude, o nanngay ngol, o nawra ɓaawo gaa, ngol sunnira ɓaawo, maa ngol sunna mo, maa o liɓa ngol, o yaaɓa ngol. Si ko esiraaɓe makko o fotti, si tawii ko karamoko makko, si ko almaamiijo, si ko mokobaa tedduɗo, fiimoowo kan, o dugulaa. Sabu so o fottii e kala tawoowo ko tedduɗo makko, o maapoday e cigarette on ngol e ko honno mi fottirta e ɓee. Ɗum ɗon hiɗen anndi ɗum. E kadi iwdi cigarette on gila ka wi'ɗen ɗaa ka Jean Nicot, ka nicotine, hollii wonde oo ɗoo cigarette ko huunde soɓunde, parce que naɓaama ka labo, tawaama hannde kadi waawataake gollidireede e ngurndan si wonaa fii tilfugol celle yimɓe ɓen, bonna cellal ngal, ɗuyta yimɓe ɓen ka hoore leydi, fawa yimɓe ɓen ñabbuuli ɗi anndanɗaa hoore maa, ɗi wonay sabu population aduna on ɗuytoo. Ko ɗum waɗi kaakol ngol hay si ngol pettaama ka jardin maggol, ko bee ɓe wuja ngol, ko bee ɓe pompagol goɗɗum, si ngo gollooɓe ɓe waawa wondude e muɗum ka magasinji fii ɗaatingol ngol. Min e saa'i goo mi visituno Sierra Leone, tawetee Magurka, e marɗon jardin moolanaaɗo, jardin canne à sucre. Ka sukkar moƴƴinteno jardin on e o tabaka. O ko ɓe nano Western, ko ɓe nano Western and Tobacco Sierra Leone ɗo. Hay ko men tawi ko meɗen janngude, ɓe namno men ka usine nder ton. Fii yo men naatoy ka angaaru, ka kaaki ɗi mooɓetee ɗon, ɓe ino men habbo haa nder ton pompe. Parce que kaaki ɗin kadi woni ɗon hay coongil a yi'ataa nder ton. Hiɗon anndi noon si huunde hulɓinike haa coongil suusaari ɓattaade, hannde kadi nden ɗon huunde na ɓattiteende. Idan cigarette on ka ka piiji soɓuɗi yaari. Maande nden no feeñi ka noone ñaamugol. No ɓanngana en kadi wonde cigarette on ko huunde bonde. Annabiijo sallam maaki wonde kala ñaametee mo neɗɗo ñaamata, tawa on ñaametee ɗon o jantotaako innde Allah e ñaametee on, fa zalika ta'amu shaytan. Nelaaɗo maaki, ɗum ɗon ko ñaametee shaytan. Si en ndaari nde deftere wi'eteende Ighathatul Lahfan, Ibnu Qayyim himo laɓɓini nde ɗo yewtere nde ɗon ko laaɓi pos, wonde ñaametee cigarette ko ñaametee shaytan, ko ñaametee Iblis. Parce que Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, hay gooto ñaamataa ñaametee mo suustaa jantaade innde Allah e mum, sinaa on ɗon ñaametee ko ñaametee Ibliisa, ko ñaametee shaytan. Goɗɗo le, ko kelɗi woo e diina, ko moƴƴi diina woo, so tawi ko fiimoowo tankoro, so hewtii ga o fiima o wi'ataa bismillahi. So a lanndike mo hatta o wi'a bismillahi, o yetto ma wonde hee innde Allah no wowlee e tankoro. Ɗum ɗon holli wonde ngol ɗo tankorowol ɓay yaadotaa e innde Allah ko huunde soɓunde, fa innahu ta'amu shaytan. Ɗo ko dalil ɗimmo wonde oɗo cigarette ko huunde ka piiji soɓuɗi o yaari. Dalil tammo on, mo dallinorten on fii oɗo cigarette, cigarette on ko ñaametee yimɓe yiite. Allah no sifii mo, kanko cigarette on tigi, wonaa goɗɗum ngo sifaa e aaya on e Suratul Ghashiya. Allahu tabaraka wa taala wi, yimɓe yiite ɓe, laysa lahum ta'amun illa min dari. Allah daali, yimɓe yiite ɓen alaa ñaametee sinaa dari'u. Oɗo dari'u, woɓɓe nana ɗum ko dorost, woɓɓe nana ɗum ko dirost, maanaa ko ñaameteeji ɗi anndanɗaa hoore maa, ko ñaametee no feeñirta non e yimɓe ɓen, o moƴƴintaa fii yimɓe ɓen, bal o bonnay batte yimɓe ɓen. Woɓɓe goo wi'a ka meɗen ka Pular, dari'u ko jaaɓe, kono no anndaa jaaɓe kan, wonaa jaaɓe wi'etee dari'u few. Dari, jaaɓe no mari innde ka meɗen, ɗum ko sidir wi'etee. Ko sidir wi'etee. Idan wi'ugol ngol dari'u on jaaɓe, maanaa kalimatu dari'u hay gooto anndaa maanaa mum, wonaa ka Aarabuɓe, wonaa ka enen ɓaleeɓe. Wonaa ka Aarabu, wonaa ka Ajam. Ko Qur'aana tun anndi ko woni dari'u, ko ɗum waɗi Qur'aana yeetii en ko honɗum wi'etee dari'u. Allah daali, "Laysa lahum ta'amun illa min dari'." Yimɓe yiite ɓen alaa ñaametee si wonaa dari'u. Tafsirul Qur'an bil Qur'ana. Qur'aana firindiray. Allah yeetii en yeeso ɗon ko honɗum woni dari'u. No jeyaa e misal tafsirul Qur'an bil Qur'ana, ɗon anndi Allah no wi'i en, "Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr." O wi'i, "Laylatul qadri khayrun min alfi shahr." Laylatul Qadri min jippini Qur'aana e jemma mu'um. Ko honɗum anndi ma ko woni jemma Laylatul Qadri? Ɓay a anndaa, mi anndaa, Allah wi'i, "Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr." Ko jemmaare nde baraaji mum ɓuri baraaji lebbi 1000, nde jemmaare nden alaa e muɗum. Ko non faamirɗen. Ko yen faamu, "Yusikumullahu fi awladikum." Allah wi'i, wasiyanike on e ɓiɓɓe mon ɓen. Hiɗen anndi kon ɗum o wasiyi ɗon, o wi'i, "Li zakari mislu hazzil unsayayni." Yeesowal ngal firti ɓaawowal ngal, o wi'i wonani debbo gooto, rewɓe ɗiɗo, ka senndoore ndondi, yeru ko gorko gooto ƴettata kon. Awa ngal ɗoo kadi, "Laysa lahum ta'amun illa min dari'." En faamataa kon ɗum woni dari'u haa ndaaren yeesowal ngal. Yeesowal ngal wi'i en ɗum, "La yusminu wa la yughni min ju'." Dari'u on ko ñaametee mo faynataa, hiitataa kadi heege. "La yusminu", o faynataa, ñaamoowo on fayataa, "wa la yughni min ju'in", o ittantaa kadi, o nafataa kadi ittugol heege kadi. Sigareeti, si on tigi fiimi usine on fop, ɓanndu makko ɓeydotaako, poids makko ɓeydotaako, o habbii ɗon ko horagol, e nde ƴi'e makko saafii, e nde forme makko boni. Wonaa ɗoo goɗɗo ñaamata sigareeti tan ɓanndu mum moƴƴa few. So a yarii ɗoo ɓiraɗan lewru ɗa jokkiniri, yi'uɗo ma o annda oo ɗoo ñaamii goɗɗum ngo ko woowaaka jokkindireede ka miskinɓe. So a ñaamii teew a jokkindirii wa e non, si ko liƴƴi wano non, hay si ko bireedi, bireediije men no Lagine ɗoo, wi'eteeɗe tappalabba, hay si ko ɗen tun mo tiindike ɗen lewru, tawi o ñaamay ɗe bimbi e kiikiiɗe, wallahi docteur ɗo watta wi'ude kisan ɗuyte bireedi on, lanɗan ɗan ɗuuɗi. Puupi ɗin jooɗoto, tiinde nden heeway, maanaa hay deese ɗen ɓeydoto. Jooni non cigarette, alaa hay gooto ñaamoowo cigarette ka ley naange Allah ɗoo, o weeta bimbi o inna banni mi fiimi cigarette ɓanndu am ɓeydike. Au contraire, ko ɓe wi'i, so tawii neɗɗo ko fiimoowo cigarette, ɗum ɗon ko docteur ɓe yeeti fii muɗum, jantoto jooni ka déclaration ji OMS, Organisation Mondiale de la Santé on, World Health Organization on, ko ɓe yeeti kon fii muɗum. Ɓe wi'i si neɗɗo hari mo peesayno masalan kilooji, e ɓe wi'a neɗɗo on hara mo peesa kilo 10. Si tawii fiimaama takko makko, naa ɗum fii o fiimi, ko ɓay tun o foofi batte ko fiimoowo wutti kon, ɗum ɗon ɗuytay e makko par jour demi kilo, feccere kilo yaltay e makko, e ɓanndu makko ndun. Ko tonngata ɗum ɗon yaltude, ko ronkude maa o ɗaanaade, maa ɗum o waɗde mouvement, o lakkete en tout cas, o ɗuytoto dow demi kilo par jour. Tawa naa kanko woni fiimoowo on, nde fiima takko makko, ɗuuri ndin naati e makko, turki kin ari e makko. Ko ɗum waɗi hay neeneejo on, so tawii neeneejo on ko wuttoowo sigareeti, en anndi so o jibinii boobo, a tawataa on boobo ɗon no sembi, boobo on sembataa, haray ko hori. Ɗum ɗon kala fiimooɓe ɓen no anndi, kala annduɓe kadi fiimooɓe ɓen kan no anndi ɗum, parce que cigarette on o faynataa, la yusminu, a ñaamataa an faya, faynataa ñaamoowo on, wala yughni, duncataa kadi min ju'in ittugol heege. Si goɗɗo wi'i cigarette alaa ka Qur'aana, yo ɗaɓɓitu firo ngal aayal ɗon moƴƴa, o lanndoo ceerno makko yo ɓeydu mo firande, o ndaara si o taway goɗɗum ngo ko wonaa ɗum ɗoo, e ko wi'aa kon e nder aaya on, min dari, laysa lahum ta'amun illa min dari. Ɗoo ko dalil goo. Si en feƴƴanii dalil artoyoowo yeeso ɗon, eɗen waawi hay eggude ka ƴi'e aayeeji Alqur'aana, e maa ɗum, fahin kontinen ka Alqur'aana ton, Allahu tabaraka wa taala no yeeto en wonde, ya ayyuha rusul, kulu min at-tayyibat wa'malu salihan. Hey ko onon yo nelaaɓe, ñaamee ko laaɓi dagii kon, heɓon non no golliron ko moƴƴi kon. Ko ɗum waɗi no fottanaa ka joomiraaɓe gannde ɓen no jeyaa e bone cigarette on, fiimoowo cigarette du'a makko jaabotaako. Du'a on kadi no bonira kadi, du'a julɓe jaabinantee ɓen no bonira sabu wi'ugol makko aamiina e nder amminayɓe du'a on ɓen. Sabu honɗum? Ko ñaami kon ko soɓi, Allah bonnay golle, maanaa Allah jaabintaa du'a neɗɗo ñaamuɗo ko soɓi, maa neɗɗo laaɓuɗo du'ii, tawi ko jaabinanteeɗo amminani mo on neɗɗo soɓuɗo, maa on ñaamuɗo ko soɓi. Donc cigarette on no haɗa, fiimoowo on no haɗa du'a jaabinanteeɓe ɓen jaaboo, wonaa fii kanko kan wonɗo du'aade on. Dalil on ko aaya on, ya ayyuha rusul, kulu min at-tayyibat wa'malu salihan. Ñaamee ko laaɓi dagii kon, on heɓay no golliron golle moƴƴe, bi maanaa golle jaɓeteeɗe. Imam Hasan Basri o maaki, "Al amalu salihu huwa al amalu al ma'mur alladhi la yaqbalu Allahu siwahu." O maaki wo ko wiyetee al amalu salihu, golle moƴƴe ɗen, o wii ko ɗen golle ɗe Allah yamiri, shar'inaaɗe ɗen, ta Allah jaɓataa sinaa ɗen ɗon. Holli wonde kala ko Allah jaɓata ko golle moƴƴe. Hiɗen anndi non du'a no jeyaa e golleeji moƴƴi ɗin. Annabiijo no maaka, "Addu'a'u ibada." Du'a on ko dewal, wakkile, fa qaminun an yustajab. So on tinnike, ene tijjaa ka jaabinano ɗon du'aaji mon ɗin, timmugol sigaret ngol no haɗa du'a goɗɗo jaaboo. Jooni fii en raɓɓinɗin poinji goo no arde toɓɓe goo kadi faalan signalande. Eggen ton aren ka aada meɗen, enen Fulɓe ɓen. Wiyen Pullo, ɓaawo ko Pular men wowlta, e sinaa Fulɓe tun heɗi, hannde Soosooɓe wowlay Pular, Maninka wowlay Pular, Forestier wowlay Pular, Temene wowlay Pular, Limban wowlay Wolof. Partout aduna Allah on, haala kan Allah waɗi barke e makka, haa tawi jooni haala kan yimɓe ɓen no hawji nanugol ka, fii neminorgol haala kan ko ka heewi kon. Hiɗon ɓurlan jalaade ɗum onon wontirɓe Occident ton, hiɗon anndi no woodi Canada hannde ka Pular wonaa janngeede, no woodi Hollande ka wonaa janngeede, no woodi Angleterre ton, England ka wonaa janngeede, Amérique no woodi ka wonaa janngeede. Partout e aduna Allah on hannde, hay ka leyɗe Aarabu wano Misra ɗo, wano Moscou, Russie no woodi ka Pular wonaa janngeede. Idan, haala kan wonaa haala kan hitti, ko taariika makka on hitti. Ko yimɓe moƴƴuɓe wonnoo wowlude ka haala ɓaawo ɗo, ko ɗum si aduna on humpaa ka ɗo haala, haa aduna on wakkilii janngugol ka ɗo haala. Amma non ayɓe diina ɓen kan, ko ɓe woni ka janngirde ko fii yo ɓe waawu ɗemngal men ngal, ɓe annda no ɓe janfora en ka hoolaareeji meɗen. Taa si ɓe arii ka men ngaa, ɓe multira en ɗemngal men ngal, haa ɓe yaltina en ka diina Islam, wonande ɓen ɓe Allah jarribi majjaa diina kan, haa tawi ko muuyanaaɓe yewtirgol ɓaawo maɓɓe. Raɓɓiri kon, ka Pular, parce que moƴƴa mawɓe meɗen waliyaaɓe Fuuta, Ceerno Saadu mo Dalen, ko ɓe maaki e gimɗi maɓɓe. Ɓe maaki, kala woo ko ɗaɓɓiraaka barkiiji, wota ɗum jolne e laawi baraaji. Kala woo ko ɗaɓɓiraaka barkiiji, wota jolne e laawi baraaji. Honɗum woni ngol ɗo gimol? Kala ko anndanɗaa hoore ma, a ɗaɓɓirta du'a yumma ma e ben ma e karamoko ma e esiraaɓe ma, wota ɗaɓɓiroy ɗum baraaji ka Allahu tabaraka wa taala. Laawol kisal. Maana, ko laawol peewal e ɓantal. Ben mum du'a, okka ɓe pake, wi'a, "Baabe, fii nee ɗo du'a no ɗon lan." A goɗɗo yeeyu sigareeti rondo ɗi yaa Makka, wi'a no faalaa heɓude aljanna Allah on. Sabu eɗen anndi hajju on, Annabiijo maaki, "Alhajjul mabruru la jazaa lahu illa aljanna." Hajju si ɗiggi, o alaa joddi sinaa aljanna, musiɓɓe tedduɓe. Idan ɓay non hajju on si tawi o jaɓaama ko aljanna, joddi makko on ko aljanna, tawi a ƴettataa sigareeti ɗaɓɓiraa du'a ka mawɓe maa ɓen, Ceerno Saadu mo Dalen maaki, wota ƴettu ɗum yaaraa ka Allah, hiɗa ɗaɓɓa aljanna Allah on. Kala woo ko ɗaɓɓiraaka barkiiji, wota jolne e ɗaɓɓirteeɗi baraaji. Maanaa ɓay a ɗaɓɓiraali du'a ka yumma maa e ben maa, wota ɗaɓɓir ɗum baraaji ka Allah. A yeeyu sigareeti rewiraa ɗin Allah. Sabu jawdi, en anndi jawdi kan no jeyaa e piiji ɗi Allah wonaa rewireede ɗin. Ko piiji tati rewirɗaa Allah. Ko haqqil maa kin e cellal maa ngal, mana afwan. Wonaa e haqqil kin, haqqil kin ko e cellal ngal woni, si neɗɗo on o ñawii ka haqqil, ko wiyetee oo ɗoo alaa haqqil. Ko cellal maa ngal, e ganndal maa ngal, e jawdi maa ndin wonɗaa rewirde Allah, ko ɗi tati. Haalaaji rewirɗi Allah ɗin ko ɗi tati, ko ganndal ngal, e cellal ngal, e bi maana, e honno jawdi maa ndin. Ndaare ka tinnagol fii ɓantugol diina, Allah daali, "Jaahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Tinnore ɓantugol diina Allah kan jawdi ndin e wonkiiji mon ɗin. Ganndal ngal, ko jazaan bima kuntum ta'malun. Hino ɗon heɓi aljanna sabu ko laatino ɗon hiɗon gollayno. Ko honɗum tinndini on yo gollir nin? Ko ganndal ngal. Ganndal ngal tinndinir ma ya gollir nin. Ko ɗum waɗi kala ko goɗɗo waɗi o heɓi moƴƴere e mum, haray ko cellal e jawdi e ganndal o gollitiri. Ɗii ɗoo ko neemaaji mawɗi ni, jawdi ndin, kala ko bonni jawdi ndin, Allahu tabaraka wa taala o faalaaka. Kala ko bonni diina maa kan, Allah faalaaka. Kala ko bonnanay ma laawol ngurndan maa ɗan, Allah faalaaka. Mawɓe ɓen ɓe maaki kamɓe Ceerno Saadu mo Dalen, ko ton ƴettu kon ko baraaji ɗaɓɓit, kon ko barkiiji ɗaɓɓirtaake, ɗaɓɓiron ɗin baraaji jooma. Wonaa non kamɓe tun. Mawɓe men heewɓe no maakayno ɓaawo ɗoo, ɓe maaka meɗen du'aade si wuufundu e wuttundu eno hakkunde ɗoo yo ndu pottito, hara ndu fuuyinanaari en ko feetirde ngalla kon. Maanaa wuttundu ko fiimooru ndun, wuufundu ko muuɗayndu ndun. Ɓee ɗoo no fota kuddi, mawɓe men ɓe huɗayno ɓee ɗoo, ɓe maaka ɓe yaltan ɓe ka koɗooli haa ɓe gayna du'aade. Sabu wi'ugol maɓɓe aamiina, du'a on no ronkire jaɓireede, Allah no saloroo du'a on sabu ɗum. Miɗen waawi jonnude ɗon mise seeɗaaje. Miɗo yewtida e goɗɗo goo, suka goo, Waɗi teleren duuɓi 10 ni, duuɓi 10 ɗin fawi. Miɗo yi'ude e makko hannde ko njulaaji sigaret molanaaɗo. O wi, Ustaz Abdallah, min on fii sigaret on, so ngaddanii nan aaya gooto Qur'aana, sigaret no harmi, mi accitay. Illa, fa illa fala. O wi, wallahi, so ngaddanaa nan aaya Qur'aana, haray de min mi accitataa sigaret. Min ni mo gasi. Ene a ñaamay sigareeti? O wi, mi ñaamataa. Kono ko ɗum woni njulorɗe. Min, alhamdulillah. Min ni jooni, nduu ɗoo lewru ko hondu ni? O wi, wo nduu ɗoo ko sabbordu suumayee. Ƴewde ko non woni sabbor suumayee, teleren 15 haa 20. Min ni mo ene, hakkunde ma Allah, hiɗa woowi neldude ben ma e yumma ma ko ɓe wallitoroo sunna kadi? O wi, hii, chauffeur janngo no fokkiti ni, ɓeyngu an gaynaali hay soodude taw. Min ni ko honɗum e honɗum neldataa ɓe ben ma? O wi, mi sooday maaro, mi sooday sukkar, mi sooday lanɗan, mi soodanay neene maaji, mi sooday liƴƴi yorɗi. O linti ko nawɗanten mawɓe meɗen kon, ko ɓe wallitora kon fii yo heɓu du'aaji maɓɓe. Ko honɗum goɗɗo dankoranto mawɗo mum okkora mo, ko fii yo heɓu barki mawɗo on. Min mo gasi, min ene musiɗɗo. Jooni noon, si a soodii ɗum ɗoo haa otowal ngal heewi, an ko a jula sigareeti. Ɗii buuɗi ko soodirɗaa ɗii ñaameteeji ɗoo ka nder sigareeti iwi. Hatta noon jooni ƴetta carton gooto, hay si ko gros gooto, fawa hoore ɗon, naɓanaa mawɓe ɓen. Mbiyaa baaba en, so on yarii mboyri, sukkar jillaama ka foññe, maa ka kaaba, on yarii mboyri, baaba en on hirtorii maaro e liƴƴi yorɗi, haray baaba en eno ɗoo kadi sigareeti fii mi du'anoɗon lan, hatta waɗaa ɗum. O wi, e, Ustaz Abdallah, jooni wontii hoyre. Ini hoyre honde? O wi, jooni wontii hoyre. Goɗɗo no nelda ben mum sigareeti hakkunde mon e Allah. Min, mo neldi ben mum sigareeti, ko honɗum o habbi? O wi, wallahi, haray ko kuddi on tigi habbi. Nelda mawɗo pullo Fuuta sigareeti, ɗe wuɗete. Min a gasi, jooni a anndi, a faamaari maa ko Ceerno Saadu mo Dalen on, si tawii a neldaari ben ma tankoro fii toragol ɓe du'a, kono a ƴettii tankoro a yehi Makka, a wi, Allah, miɗo faala aljanna ma on, a fijii musiɗɗo tedduɗo. O ginni sagara, o ɓanti, o wi, wallahi, jooni non mi faami. Ɗan no woodi yimɓe, wonaa ƴi'e ɗen ɓe faamitta, wonaa aayeeje Qur'aana ɗen e hadiiseeje ɗen ɓe faamitta, ko mise terre à terre je ɗen. Face to face on, mi jonni mo face to face on, o uddini, o ɓanti, o inni o ko goonga, jooni non ko honno mi gerrata? Inni, a, karamokooɓe ɓen no ñaawi fii sigareeti, mi anndintinay ñaawoore nden. Tawi neɗɗo on jawdi makko, magasin makko, commerce makko on fof ko sigareeti tun, haray yo anndu gila e A haa e Z, jawdi makko ndin fof ko soɓe. So yaarii ndi hajju Allah jaɓataa, so ittii jakka haanaaka julɓe nannga, si tawii o accitoyay kadi yeeygol sigareeti on, Islaamu lanndoto mo, ene hari ɗa anndi no harmi? Hii, si laaɓanii mo hari no harmi, haray fii yo waynude sigareeti, o yalta e jawdi makko ndin, o fuɗɗitoo kadi ɗaɓɓere e baa. Si tawii non hari o anndaa no harmi, ko ɗum wonnoo mo yeeyinde, haray ɗon ko yo wattitu marchandise on, ko marchandise on ɗuuɗi woo, o ɗaɓɓa ko laabi dagii, o yeeya. Amma si tawii ka magasin makko no jilli, senngo goo ko sigareeti, senngo goo ko goɗɗum goo, haray on ɗon so ittii jakka, ɗum ɓen no haani jaggude, kono ko o mari baraaji, ko ko o laɓɓiniri ko laaɓi kon, haray ƴettete yeru ko laaɓi kon e jawdi ndin, ko yeeyitiraa kon, ɗiya piiji laaɓuɗi dagiiɗi, amma ko sigareeti kon, ɗum ɗon o marane, o tawee ɗum ko biidaaneeri boddi molanani no habbi mo yawmal qiyaama, o leptirte ndin, sabu Annabiijo sallam maaki wonde, kala neɗɗo ko tawata jawdi mum ko harmundi, ndin jawdi o wayloyti ñande darngal boddi moolanaandi fintoori, billal moolanaangal, ko ngal ɗon arata ñaama mo, ŋata mo, soppa mo ka qabru makko haa ñande ummutal, ndi jokka mo kadi haa ndi naadoya mo yiite kadi. Hara boddi ndin no fura yiite, si ndi daari ko yiite, si ndi ŋati kan ko tooke, tooke non mo warataa, sabu laa yamuutu fiihaa wa laa yahyaa. Ton maayetaake sako wuure, wuuretaake ngurndan fii maygol, sako neɗɗo on habbo maygol, o wi'a mi fowtike lepte ɗen. Zuuqul azaab, ɗon ko meeɗugol lepte yontoyi, Allah dandu en. Haray, si en iwi en ɗum ɗon soɓɓundu, laaɓanay en pos ka mawɓe meɗen har ɓe faalaaka oo ɗoo sigareeti. Ko ɗum waɗi si ɓe wiino goɗɗo no fiima, ɗen ɗon non ko ñaawoore nde anndanɗaa hoore maa nde ñaawaama min qadiimi zaman, wonde si neɗɗo ñaamii tankoro, haray o noddetaake seeditagol, sabu on ɗon neɗɗo haray ko faasiqiijo, o wonataa seede hakkunde ñaawooɓe, ñaaweteeɓe ɗiɗo. Wontaa seede ka Islaamu fewjata, yani ƴaɓoowo ñaawoore hakkunde yimɓe ɗiɗo, ko o tooñi maa naa oɗa tooñi. Ka o ƴaggani Allah ɗon, o fiimi, haray ɗum ɗon holli wonde on neɗɗo ko yaltuɗo e ɗoftaare. Toɓɓere sakkitiinde nden on, musidɓe tedduɓe heɗitiiɓe men toon haa hewta onon Hajjo Ñujju. Hari meɗen janngude ɗo darsu Qur'aana, ko jooni min joofini, jamaa fof no jooɗii ɗo, hara mi juutinaade bannde, Ɓe heɓi e yewtere nden ɗo mokobaaɓe heewɓe, 20 maa 20 no gasa yimɓe. No jooɗodi e an ɗo fewndo ɗo ni, no heɓi yewtere nden, hiɓe enregistré ka téléphoneji ɗo, mi raɓɓiɗina. Si neɗɗo woni fimo cigarette no jeyaa e boneeji ɗi Allah fawata mo ɗin, nde himo maaya o waawataa fintirde. Jeyaa ko harmini cigarette, maanaa oɗo tankoro neɗɗo hewtuɗo ka maaya, kala ngal o gerda, o sakkitorta ngurdam makko aduna, la ilaha illallah. Eɗen anndi noon, Annabiijo sallam no maaki e nder hadiise selluɗo, "Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-janna." Kala mo konngol mum sakkitorol aduna woni la ilaha illallah, o naatay aljanna. Haa sahaabaaɓe lanndi Nelaaɗo, ene hay si tawi golle makko ko o golli ko golle goo, Nelaaɗo maaki, "Ala ma kana alayhi min amal." Kala ko o woni e dow muɗum immorde golle, ko golle makko boni wo ko boni, si tawi na fii shirku o nannga. Si konngol makko aduna sakkitorol woni la ilaha illallah, o naatay aljanna. O imma o naata aljanna hara o yaara artoraari yiite, ma o attora ka yiite, tefoore la ilaha illallah nde yano e makko, o naata e aljanna. Ma wurin Allahu tabaraka wa taala surra mo e ellaaji e boneeji ko waɗno kon fof, sabu sakkitorgol makko la ilaha illallah o naata aljanna. En torike Allah, Allah lonngin en ngol ɗo konngol, ngol wiyee kalimatu shahada. Konngol shahada on. Jooni noon neɗɗo fiimoowo sigareeti si hewtii ka maaya, wuttoowo tankoro maa wuufoowo, wallahi billahi tallahi, mi woondirii woondooje tati mawnuɗe, woondoore bee mo yani e mum ko kaffaara, joomiraaɓe gannde ɓen holli wonde fiimoowo sigareeti si hewtii ka maaya, o waawataa fintirde. Kala wuttoowo tankoro, o waawataa fintirde nde himo maaya. Sabu honɗum? Nelaaɗo sallam maaki e nder hadiise goo, "Innal malaa'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu Adam." Hadiis on ko selluɗo, Cheikh Albani no maaki wonde hadiis on ko selluɗo, Imaamu Suyuti janti mo ko selluɗo, Imaamul Awzaa'i maaki hadiis on ko selluɗo, Imaamul Izzi kazalik. Ɓee ɗoo fof maaki wonde oɗo hadiis ko selluɗo. Cheikh Ibnu Baz o jantaaki oɗo hadiis hay nde wootere si wonaa mawɗo on bojjayno haa waare nde loppoo. "Innal malaa'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu Adam." Malaa'ikaaɓe no tampina ɓe kala ko tampinta bani Adam. Ko ɗum waɗi neɗɗo wuttoo sigareeti on, eɗen anndi si o fiimi. Ok. Eɗen anndi neɗɗo fiimoowo on, kala nde o maɓɓi oɗo sigareeti, hannde kadi wonaa ndiyan o woni e ñaamude, ko curki. Curki kin noon, kon ko pooɗi ɗon fof, si yaarii ka reedu, eɗen anndi kupa e foofaango. Ko ɗum waɗi foofaango ƴawtirayngo ngon ɓaawo ko poopaal ɗiɗi jogiɗen, ko na jipporayngo e ƴawtirayngo. Eɗen anndi noon, si jipporayngo ngon yahii ñoƴƴoyii ƴawtirayngo ngon, hannde kadi ngo ƴawtiraari, ɓe na ɓen ɗon ɓe yani crise, ɓe maayi crise cardiaque. O maayi nde wootere. Ɓen na o maayi nde wootere, ɓen na o maayi mo dari. Jooni noon, eɗen anndi noon foofaango kadi ko gaz, ko henndu. Jooni noon cigarette on kadi ko curki, curki kin kadi ko gaz, gaz on ko henndu. Ko ɗum waɗi fiimoowo on, ko o ñeeñini wo, ko o kalabantinni wo, ko bee henndu ƴawtirayno ndin curki yalta e kikin cuddi ndin, maanaa foofaango ƴawtirayngo ngon fotta e curki kin. Ko ɗum waɗi si foofaango fotti e curki kin, foofaango naɓoray curki kin senngo dow ka hoore. Rewnoya ka budde laalagal hoore nden, yaltiroya ka kine ga. On tuma ka kine, o yaltinirta curki goo. Kiya wuɗɗa ka reedu, kiya yaltira ka kine. Jooni noon, kii naatirki ka reedu ko problème makko kanko tun. Yaltirki ka kine ga kin, ɗin ɗon curki ki lorra e malaa'ika ɓen, ki tampina malaa'ika ɓen. Nelaaɗo noon maaki, kala ko lorri bani Aadama tampini mo, lorray malaa'ika. On anndi noon, hay si ko fiimoowo, sa pooɗii ɗo sigareet on, curki kin haa hunnduko on heewi. Sabu ke ɗo fuu, hay si ko e fiimoowo, inna ta wattu. Ta wattu ɗum nani. Haala haqqila, sutaaki lan. Naa fii kay si naa fiimoowo, turkiyal sigareeti si rewi takko fiimoowo hanɗay. O hanɗay. Woodi yimɓe, si tawi fiimaama e nder otowal ka ɓe woni, ɓe waawi wakkilaade, ɓe jippa, ɓe seppa. Est-ce que fof, kupayɓe foofaango ngon. Ko ɗum addi yo wi'e wota fiime ka boli, wota fiime ka faaɗi ɗon, sabu lorray mo fiimaari on. E ɗum ɗon eɗen anndi hay sariyaaji ɗin ka heeferɓe ɓen, yo waɗi ɗum fiimetaake ka bureau, fiimetaake ka salle de classe, fiimetaake ka nder usine, fiimetaake ka bolol, fiimetaake ka taxi, fiimetaake ka oto, fiimetaake ka avion, fiimetaake ka trainwal. Fii en ɗum, lorri fiimu ɗon, lorray kadi mo fiimaari on. Sabu mo ɓadondiri e yimɓe, curki kin tourna e hakkunde maɓɓe ɗon. E sembinorgol ngol ɗo konngol, wonde ko ko wuttata cigarette on kon, tampina e malaa'ika ɓen, ɗum wonay sabu haan tawa nde mo maaya wata fintirde. Cheikh Abdourahmane Alu Cheikh, mawɗo laamiiɗo fewndo mufti Mamlakatul Arabiyatu Saudiya on, mawɗo sifi qissa hari ko mo duuɓi 16. Nden makko ko karamokoojo mawɗo, sagata ɓiɗɗo karamoko makko nawni, hewti ka maaya. Imo gerdude ka laftaane, nde ko wiyetee kon indal ihtidar. Ɗon anndi Alamatul ihtidaar on no woodi ka tawata neɗɗo on so fewndike ɗon, yangoduɓe e nawnuɓe, yangodi e faatiiɓe, haray no anndi o ɗo maaya woni. Ɗin maandeeji no woodi. Haa hannde ɗi araari e goɗɗo ɗi yiltii, ɗi fuɗɗike tun ɗi timmay. Timmugol majji e yaltugol wonkii kin wonay gootum. Jeyaa e ɗum ɓuuɓugol teppere nden ley, e ɗaatugol ɗaɗol ngol ka koppi, tawata ka ɓaawo koppi, ka koyngal ngal heltirta ɗon, ngol ɗon ɗaɗol ngol muta few ngol ɗaata, e ko wiyetee kon kadi kupugol foofaango ngon senngo ka becce gaa, haa hedde jooni ɓernde nden e kidal ngal, ɗum ɗoo ko fokkitannde mayde. Kala mo ɗum ɗon nanngi, ko oo ɗoo Qur'aana wi'i, "Wal taffati saaqu bi saaq, ila rabbika yawma idinil masaaq." Haray ko wonɗo yaade ka Allah, o yiltotaako few. Mayde araari goɗɗo haa hannde, o yiltii. Jooni non oo ɗoo suka, karamokooɓe ɓen no fawi hoore suka on ka busal makko, ɗum ko baaba en Cheikh Abdourahmane Alu Cheikh, mufti on fewndo ɗoo. Mawɗo no haɓɓitii suka on sintiray. Hiɗa anndi si tawii goɗɗo nawni e juuɗe maa, a tamƴinike o maayay woni, naa yaa wi'u mo sintir, naa yaa wi'u laa ilaaha illallah, o fiiday. Mo waawi fiidude inna mi sali, haray a fawii mo keeferaaku. O wi'a mi sali sintirgol. Karamokooɓe maaki ko yaa fillo konngol ngol tawnde makko. Wi'a laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Eppa moodi kaari no tampi, eppa moodi kaari no tampi. Yo Allah foykintinan on nde nawnaare. Yo Allah ndikkin on laa ilaaha illallah. Yo Allah ndikkin on. Wowla laa ilaaha illallah haa ɗuuɗa, wowlanaa mo konngol jippintinayngol fonndo ngon. Ah, wota nde nawnaare ɗoo ko sifa ɗum kaari en nawnunooɓe ndikkuno. Laa ilaaha illallah. O nana ɗum no wowlee, o filloto ɓaawo maaɗa. Si feƴƴere mayde nden arii ka o nanngaa ɗon ka konondol, iza balagatil hulqum, iza balagatil hanajir, iza balagatil hulqum, si tawii hewtii ka konondol ɗoo, o wowlay laa ilaaha illallah on, o maayataa ko malaaɗo. Ceerno on no gerdude oo ɗoo suka fii yo sintin nder qissa on. Ɗum suka on inni baaba, o feeti ben makko inni baaba, yeeto karamoko maa yo ɓe dilu takko am. Wallahi innahu yadurruni aksar mimma tadurruni sakarat. Min o wiiri. O wi'i baaba yeeto o, karamoko maa ɓe accir non. Sabu konngol ngol o faalaa yo mi wowlu ngol, himo tampinirde lan ngol ɓuri ko ɗeɗɗere mayde nde woni lan tampinde kon. Ɗum ko sifa en ceerno. Ceerno wi'a yo wi'u laa ilaaha illallah, o wi'a mi tampinii mo. Suka on inni naam. O wi'i ni kayfa araftu dhalik? Ko honno mi anndiri wonde laa ilaaha illallah on no tampinde lan? O wi'i kullama uridu an aqula laa ilaaha illallah, fa inna malakan yamsiku bi unuqi, fa yaqulu li la atruka tantiqu bi shahada, li annaka kunta tu'dhini bi ra'ihati dukhan. O wi'i wallahi, o wi'i baaba, ko mi anndiri ko laa ilaaha illallah woni hadde mi maaya. O wi'i kala nde mi faalaa wi'ugol laa ilaaha illallahu, o wi'i malaykaajo aray nannga lan daande nden ñoƴƴa, ƴetta lan ka konondol. O wowlana lan haa mi nana, onon on alaa nande kono min miɗo nande. Nanngondiraa ɗon haray no nandi konnguɗi malaykaaɓe ɓen, kono hara enen en alaa nande. O wi'i malaykaajo on inna lan hey ko yo suka. Si karamoko ben maa no faalaa yo ɓe eto kala etorɗe. Mi accataa sintiraa maleɗaa, sabu a laatino hiɗa lorriraynoo lan, tampinira lan luuri sigareeti. Tuma kala wuttunoɗaa, ko min woni o malaykaajo tedduɗo mo Alla halfinnoo yo reene. On anndi, inna alaykum la hafidina, kiraman katibin. Kala neɗɗo no jogii malaykaaɓe aynuɓe mo. Ko ɗum hiɗa waaloo e yaade hara yitere maa nden no udditi, hiɗa ɗaanii, kono hara tuundi naatataa ka nder gite maa. Hiɗa waaloo ɗaanoo, cooji ɗin hara fija ka takko toni, kono ɗi naatataa ka nder hunnduko, ɗi waaloo ka ɗenngal. Ko malaykaaɓe Alla immini yo reene. Hiɗa waaloo hara budde ɓanndu maa fow no udditii, kono gilɗi naatirtaa ɗon. Ko malaykaaɓe Alla immini yo reene. Jooni non, so a wuttii sigareeti, hiɓe takko maaɗa ɗon, kala ko tampini bani Aadama tampinay malayka, anndi ɓe tampiray luuri sigareeti ndin. Ko ɗum waɗi haa oo ɗoo malaykaajo ari ƴetti oo ɗoo suka, o wi'i, mi accataa sintiraa maleɗaa, ɓernde an no metti e maa ko tampiniraynoɗaa lan kon luuri sigareeti ndin. Summa wasala hatta maat, walam yushahhid. Ceerno on, Cheikh Abdourahmane Alu Cheikh, o maaki ko nin o jokkondiri haa o ɓuuɓi jok. O maayi, o waawaali sintirde, malaykaajo on accaali o sintira, sabu bone ko o tampinirayno malaykaajo on kon luuri sigareeti. Ɗum ɗoo ko dalil goo wonde sigareeti on ko bone. So mi wii ɗon en aray ka dalilji médical, raɓɓinino ɗen, hiɗon anndi sigareeti on, o hokkay ko wiyetee saratan. Saratan ko tuberculose. Sigareeti on hokkay ɗum. Wonaa non sigareeti on tun de. Kala ko neɗɗo pooɗirta curki, ko woni sigareeti, woni jamba, o drogue mo oya neɗɗo malkisanooɗo waliyu seytaan, jon fedde nden, Bob Marley ko fiimaynoo, kono an non Bob Marley kadi ko neɗɗo goo mo Alla malkisaa. On kadi na e makko fuɗɗi. Bob Marley keeferaaku makko ngun o ronu ngu. Ko wiyetee rastafarisme o, reggae, ɗum koko wonaa e Bob Marley fuɗɗi. No woodi woɓɓe goo min mi nanay, mi yiɗaa non hay lanndeede ɗum fii Bob Marley, ɗum omo lanndoto lan, o lanndo lan fii sahaabaaɓe Nelaaɗo e karamokooɓe yandi. Kono, alaa kullin en jantoto tun, ɓay hiɗen joganii faamu e muɗum seeɗa. Afallahu amma salaf, yo Allah yaafo ko feƴƴunoo kon, no woodi ko humpiti en seeɗa e muɗum. Ko ɗum piiranten misal, wonaa yiɗugol jantagol inɗe heeferɓe. Bob Marley no joginoo o jamba ko wiyetee Kaya, ko ɗum o fiimayno. Eɗon anndi non ɗum kadi ko ƴettaa ɗum. Kanko kadi ko ƴetti ɗum ko e Ziggy Dick, ɓe wi'i wo kanko ko ƴetti ɗum ko e Bonnie Spear. Bonnie Spear ko ƴetti ɗum ko e Ziggy Dick, Ziggy Dick ko ƴetti ɗum ko e Uroy, Uroy kadi no ƴetti ɗum kadi e pasteur jo goo nun, fiimaynooɗo ɗum e Trench Town, ɗum ko Jamaica, ka Bob Marley adi ekkitaade musique ɗon, adi o yiɗoyde Jimmy Cliff, Amérique, o fuɗɗo musique. Alaa kullin, Bob Marley ko ɗum fiimaynoo, ɓe ina ɗum Kaya, woɓɓe ina ɗum Ganja. Wano woɓɓe, wano sukaaɓe nga meɗen nga, ko inata ɗum ko ñooge. Pellet, yimɓe ɓen fof ko ɓuri labaneede doroogu ko ñooge. O ñaami, on dokkay ñooge. Wano non, no woodi sukaaɓe goo kadi, wallahi ñande goo, yaafo ɗon konngol ngol no nefini, kono mi janto ngol. Mi nani suka goo no ina o mbari, ɗa mari ɗon butti un. Ɓe woni o ay butti un no ɗo. Ɗo ngal non butti ko soɓe. On tuma, min ko woni butti un. Mi oya no jonna mo kaɓɓum nguru makko kun. Rapa kun e misuwaaru ndani un. Min mi pellet ko goonga maa ko butti, mi ñaamataa butti sinaa butti. Onon ko buttaaji yimɓe. Mi mettinani ɓe seeɗa, kono ɓay eɗa anndi, so a wowlii, ɓe anndi ko diina wonɗaa wowlirde. Ɓe na anndi ƴette ɓeeɗo, ɓeeɗo kadi yejjiti aduna mum on. Alaa kullin, haray on ɗon cigarette kadi ko, on ɗon drogue kadi ko pooɗeteeɗo. Kala ko goɗɗo pooɗi tawi ko curki, si naati e makko, okkay mo ko ko wiyetee sartan, ko ko wiyetee cancer. Ɗon anndi Bob Marley, ko Allah halkiri mo ko cancer de poumon. Cancer nanngunoo ɓernde nden, ko wutteno drogue on kon. Uroy ko cancer de cerveau wari mo, ko cancer nanngi jaani ndi. Ko ɗum o maayi e muɗum. Jimmy Cliff, eɗen anndi ko cancer ƴi'e o maayiri. Eɗen anndi Boris Pierre ko wari mo ko cancer. Kala ɓee ɗoo champion ɓe fiimaynooɓe taa golle mum ñaametee mum ko curki, ko cancer woni sabu maɓɓe. Ɗum ɗo noon haray cigarette on no jokki ɗon, kala fiimoowo haray yo habbo cancer. No jeyaa e boneeji ko feeñata e neɗɗo fiimoowo, toni makko jalbataa. Tawiɗaa toni ɗi woyi, ɗi niɓɓiti, ɗi ɓawli, annoora wattaa e majji. Ɓoomay kadi kuupi ɗin kadi, ɗen anndi ɗum. Wa yuwassikhul asnan. Eɗen anndi kadi neɗɗo cigarette on kadi korminay ñiiƴe. Bonna ŋari. Haaɗina ɗenngal ngal. Tawa neɗɗo on alaa ko wiyetee ashahiya, ko wiyetee dakmitande ñaametee on. Hara neɗɗo on o ñaamataa, o heɓa tuuyo ñaametee on. Nde mo ñaama, fayda fiimoowo cigarette no ñaama ñaametee on ko weli o, haray mo hay so ko loope o jiiɓi mo ñaamude. Sabu cigarette o waaloto ka grenji ɗenngal ngal ɗo, curki ki feƴƴataa ɗon, ki wonta ɗon goudron makki on, ki kornina koye bulloy ɗon, ko koye bulloy ɗon, ko koye bulloy ka hoore ɗenngal ɗo, si neɗɗo laafi ɗenngal mum ɗon anndi wiyee toon bulloy bulloy, koye bulloy ɗo si koye korni, haray neɗɗo on anndi kadi o so'ataa mbeli nduru ñaametee, ko ñaametee o weli kon. Cigarette on no jeyaa e ko bonnata koye ɗon. Ko ɗum waɗi fiimo cigarette heɓataa tuuyo ñaametee, o heɓataa lewñeendi ñaametee on no ñaametee o moƴƴiniraa non. E hoore kadi ɓaawo kornugol, korningol ñiiƴe ɗen, eɗen anndi cigarette on kadi ɓe wi'a yusabbibu rajfa. Cigarette wonay sabu neɗɗo o sakkitoro diwnugol. Kala wuttoowo tankoro maa wutta drogue, si Allah ɓoynii ngurndan makko ɗan, o maayataa si hara diwnol nanngaali mo. O diwnay, rajfa. Yani lompinay kadi tere bani Aadama ɗen kadi. Itta kadi tere ɗen kadi e position majje, lompina neɗɗo on. Ɗi seerita ko seeri non kon fof e makko. Donc, si tawi ko sonnaajo woni fimde cigarette on, ɗum no wona e boobo on toxique. Haroya wona poison yani e boobo on, boobo on kadi wona ɗon kadi ta on kadi ko duureteeɗo. Yo fiimo yaari ko nambara. Tawi ko neene jooni fiimude. Amma si tawi ko baaba jooni fiimude, curki kin si naati e makko, eki battina e mani makko on, sperme on wona sperme mana, mani makko wona infectiɗo. Hara infection tuba on, e nicotine on, hayɗa ngani nicotine on kan, ko infection, mana ko no jeyaa e ɓuuriiji ɗi. Anndi an ɗon siɗa siwike goɗɗo, ko ɗum waɗi si neɗɗo maayi fiimoowo sigareeti, so waɗaama kasanjeeji 70, nde mo hewtine ka ɓernde, o jippine ka nder kabru, haray kasanje on change couleur. Fii hendu, nicotine on. Donc, curki kin non kadi si naati ka nder reedu neɗɗo on kadi, jillondiroyay e mani on, mani on wona mani chronique. Hara no mari nicotine, boobo on, kala ɗi ñabbuɗi ɗi cigarette addata ka boobo no waawi ƴettude nawnaare ɗon, sabu won ɗum fii ɓe makko hari ko fiimoowo. Haray hadde ñippi fii cigarette on o juuti moƴƴa, ɓe nganndi cigarette on no jeyaa e albalawuuji aduna on, wari millionji yimɓe, no warde milliardji yimɓe hannde. Jogaaki ɗo tableau statistique o, wa oya bayana an, ko mi adino yewde fii cigarette, na bayana hanndejo, ko bayana mo mi waɗi en 99. Ko conférence on ko waɗa ko le 10 mai, bayana on en 1999, quartier Darou Salam. Ehe, mi artaari Lagine, ko vacances non no arde ɗo. E miɗo yewtino ɗon fii statistique, yeru ko cigarette wonno warde aduna lan kon, ɗum ɗon hannde waɗi duuɓi 10 e goɗɗum. Haray tableau on o changike. Kono si en ndaari ka OMS, www, no waɗi e naati tun ka Google, OMS, ma WHO on, World Health Organization on, tawi en naati nder ton, ɓe waawi jonde tableau wal ko yeru ko cigarette. Waɗen tun tobacco. Waɗen tobacco ma taba, ma tabo, ma sigara wi dukhan. Yaltanay en ɗon ko jelu cigarette woni warde aduna lan. Ɓe wii wo hannde no yewtede fii Ebola. Ebola no warde Afrique, no warde, wari yimɓe, wari Lagine, wari Sierra, wari Liberia. Warno mehi fayda région fof, RDC en 1967. Eɗen anndi ɗum. Kono ko cigarette warata kon hitaande wootere, no ɓuri ko ɗi ñabbuuli, wano choléra en, wano palu en, wano Ebola en. Cigarette ko warata hitaande wootere kon, ɗi ñabbuuli ɗo warata sifa ɓe yimɓe ɗon e nder duuɓi 10. En anndi, addukhan ashaddu fatkan, kañum ɓurata warde. Bal ɓe wii wo cigarette on waray ɓuri palu on. Cigarette no warde yimɓe ɓuri sida on. Cigarette no warde yimɓe ɓuri Ebola on. So tawi wiyaama haɓen Ebola, wiyaa kay haɓu cigarette, haray ɗen mari ko lanndoɗen e moƴƴinɓe cigarette, ma ɗi organisation ji, ma ɗi gouvernement ji, ko fiyen ɗum cigarette légalisira. Gonɗo on ko honɗum? Cigarette on ko légalisiraɗa, tawi sa fimi drogue ka yaasi ɓe nanngete, kono sa fimi cigarette ɗum ella ala o, ta wutti tun e goɗɗo, ta fimi tun ka mooɓa, ko tawde cigarette on iwri e senngo yimɓe alyahuudankooɓe ɓen, ɗum ɓe jeerɗi aduna on, parce que John Nicot ko juif jo wonno, e Robert Winston. Adunooɓe moƴƴinde usine cigarette on ko alyahuudaajo, eɗon anndi hannde kala ko alyahuudaaɓe yiɗi ɗum ɗon haray koko teddina tolna, kala ko ɓen ɗon wiiɓe faalaaka e aduna lan haray ɗum ɗon ko añaa ɗum raɗa. Kamɓe kadi jogii compagnie ji njani njani cigarette on, compagnie cigarette hay gooto alaa e aduna lan eɓɓindirteeɗo e Marlboro. Compagnie ji nayi e aduna lan ko ɗin ɓuri mawde, Ford. Ford ka voiture je, Ford on, Ford, Marlboro, Fila, Adidas, Puma, ɗen anndi ɗiɗo ko ɗi Coca-Cola, e ko waywa muɗum, ɗen anndi ɗiɗo ko compagnie ji molanteeɗi, molanteeɗi aduna lan. Ɗi ɗi mi jantani on ɗo, e goɗɗi goo ɗi anndu ɗon, e ɗi jeli ɗon, so on hawtindirii ɗi, on tawata hay gooto e majji no jeyi sinaa alyahuudaaɓe. Ko ɗum waɗi, sattata haa satta wiye ɗum ɗo yo freiné, ɗum ɗon ko ko marsata. Kono kamɓe tigi, ɓe laaɓani reedu fiimooɓe ɓen. Jonni onno de, Robert Winston, ɓay o moƴƴini cigarette on, ko honɗum o ordonno? O wi, "Winndanee lan ka paquet, ka becce paquet on, in nazarta ila ulbati sijara, tarahu maktuban wadihan alal ulba." Sa ndaari paquet cigarette on, a yi'ay no winndi ɗon no laaɓi pos, ɓena "Smoking is dangerous for your health." Ma ɓena "Tobacco is dangerous for your health." Tobacco est très grave pour la santé. Avis grave pour la santé. Ko wano non ɓe warrata. Ɓe winnda ka Arabu wonande yahay ɗin ka leyɗe Arabu, "At-tabghu dararun li sihhatil ghaliya." Ɓe inna cigarette on ko lorra wonande ngal cellal seera piriwal. Ayi. Donc kamɓe e hoore maɓɓe, ɓe légalise kono ɓe winndi ka paquet wonde cigarette on ko huunde bonande cellal. Ko ɗum waɗi kanko Robert Winston, cigarette on ngol adino fiimude ngol ɓay ngol yalti ka usine makko o yo essayu. O gaynaano ngol. O fiimu haa hakkunde, o bugi ngol ɗa. Ɓay o bukke ngol, o yaabi ngol. Gollooɓe ka compagnie ni, ko tan en fiimu, o inni, o inni min on noon mi sokkotaako. Ok, alhamdulillah. Wiɗen, ɓaawo jarnugol fahin Allahu tabaraka wa taala e du'anagol Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Senngo ka darneten yewtere nden ka banngal lorraaji oɗo cigarette ɗo, wi'uɗen wonde hay kamɓe heeferɓe ɓen moƴƴinɓe oɗo cigarette, ɓe laaɓanii en reedu. Sabu alaa hay gooto e anndiraaɓe, no woodi julɓe fiimooɓe, kono moƴƴinooɓe cigarette anndaaka ka julɓe. Compagnie ji cigarette ɗin fof aduna on no anndaa, jani majji e tosooki majji, ko yimɓe ɓe wonaa julɓe jeyi. Si tawii noon kamɓe heeferɓe ɓen ɓe laaɓanii reedu, ɓe moƴƴinii huunde, ɓe waawaali toŋugol moƴƴingol ngol. Kono ɓe newnii yo yeeye. Ɓe ɓannginanii en wonde lorra no nder ton, haray hannde kadi wonaa kamɓe woni njofooɓe ɓen, ko julɗo faamuɗo laaɓa reedu ngal yilti yehi e on ɗon bone. Wiɗen kanko Robert Winston, ko wi'unoo kon, ɓay o liɓii sigaretol ngol ka leydi, o yaaɓii ngol, landike mo fii ɗum, ko o wi'i, "Spend a cent and drink fire." No anen mari ko cent wonno penny, ɓuuɗi ɗin. Hari na o pounds ma euro ma dollar. Hari on tuman ko cent wonno e penny. On tuman o wi'i, "Spend a cent and drink fire." Wo tunfaq dinaran washrabil nar. O wi'i wo finance buuɗi ma seeɗa ñaama yiite. Ko ɗum sigareeti. Jonno buuɗi ma ɗin ñaama yiite. Ko ɗum waɗi karamokoojo goo mawɗo, Cheikh Mouhammad Al Bari, Al Khabirul Islami, karamokoojo mawɗo mawɗo wuurunooɗo, tanseerjo moolanaaɗo, jogiiɗo faamu anndi diina kan. O wi'i, wallahi, musidɓe tedduɓe, "Law ra'ayna insanan yahriqu nuqudan la hakamna alayhi bil junun." O wi'i, wallahi, musidɓe tedduɓe, si yii goɗɗo no jogii ɗo jooni buuɗi mum, wano masalan, wi'en 50 euros, ma 100 euros wol, ma 50 dollars wol, ma 50 euros wol, ma sellul franc guinéen, ma trillion sol Sierra Leone ɗo, si yii goɗɗo no jogii, no huɓɓi yiite, no huɓɓini briquet o mum, no sunna ngol kaakol buuɗi ɗon, en ñaaway wonde o ɗo ko feetuɗo ka, ndaari o sunni buuɗi ka. Yimɓe ɗo maaki, tawi goɗɗo sunni buuɗi makko ɗin. O huɓɓini briquet ma lekkungal almeti, o tuɓi ɗo 5000 francs guinéen makko ngol, o sunni ngol, en wi'ay o ko feetuɗo ni, haqqil makko kin boni, dumbe mo. Jooni non ko honɗum wi'uɗen fii neɗɗo ƴettuɗo o 5000 mum ɗon, naadi e yiite no sunnude cellal mum ngal e diina mum kan e battane mum moƴƴo on? Inan o ɗo ɓuri wonde feetuɗo. Ko ɗum waɗi haray sigaret on, hiɗen waawi tarorde ngon senngo ɗon. E haray en accaari ka kooloyoɗen e lande, so tawii neɗɗo ko fiimoowo, haray ko yo tuubu. Ko yo tuubu. Ɓay en anndi ko bone, ko yo tigi tuubu. A tuubiray fiimugol sigaret no tuubirta zina e beere e waru hoore non. Hara non ɗum ko yaa niisu, ɓay hari ko a fiimoowo. Ɗimmun ɗum, deesidaa wallingol fiimugol ngol few, tataɓun ɗum, accitaa fiimugol few nde waawuɗaa e marɗaa ko fiimetee. Sabu, ɗon anndi no woodi neɗɗo fiimoowo, o aray haa tawa hannde kadi o alaa e coggu sigareeti, ko megowol o torotoo. Taa ko si goɗɗo fiimii luttino ena garan hay son ɗanninaari ɗon. O feƴƴinani e megooru. Tawi non goɗɗo naati e kuddi, ɓey kadi koko senngo ley, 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 ley ka kuddi kadi o wonirta. Haray o ɗo yimoneeji. Kono si neɗɗo hewti on ɗon, e on ɗon étape, tawi ko goɗɗo fiimo accana mo, o watta wiide jooni ɓay mi heɓataa ko mi fiimira, haray mi accitii fiimugol ngol, haray hannde kadi o ɗo na tuubuɗo. Cheikh Abu Muzaffar San'ani, karamokoojo molnaaɗo, aalimu qarnil khamis on no wi'ira non, o ɗo piyani en misal fii tuubugol ngol, wonde ko yaa tuubu, accitaa fewndo waawuɗaa, marɗaa feere waɗugol ko boni kon. O wi'i sariire naatuno e nder jardin goɗɗo, sariire nden tawi poomre no ɓelli. Sariire nden suuyani wujjugol poomre nden, ɓay nde yaari jon jardin on. Sari cowti woopi, sari cowti woopi, ka tammun sari tawi duppi. Sari wi'i, "Accu mi jooɗo seeɗa mi fowto, mi ƴawa ka toowiti ɗo, mi waɗa, mi ɓallitoo ɗo, mi tettora poomre nden, mi cikko, mi daroo ɓay ko mi gorko, mi nannga laawol am mi yaha, mi naɓa nde poomre ɗo, mi nelda ɓeyngu an, o ɓeyda lan yiɗude." Sari ka jooɗii ɗon no fowti, sari nani baafun no faltoo. Ŋaar, baafun jardin on. Sari yeƴƴitii tawi gorko no arde. O gorko wonɗo arde ɗo, imo hippi laafaaru tufiindu. Imo waɗi dolokin janil e tuugil walkaangil. Tawi no lukkitii saaku on. O jogori ka nano mum weduru, o jogori ka ñaamo kaafa maa laɓi. Sari ni, hee, ko heewi kon aynooɓe naakoo ɓen, aynooɓe jardinier ɓen, haray ko nin ɓe wayi. Conci ɗin waɗa no walka, haray ɓe mari saaku on fii si ɓe nanngi wano sari ka ɓe tumbana ɓeyngu maɓɓe. Haray ɓe jogii leggal ko ɓe luppoo sari, ɓe jogii kaafa ko ɓe hirsira. Min non o tawataa lan ɗo. Wo sari fappiti. O e anndinno sari yehi ko yii sari, o nani koso ka saare nde, sari dogi. Sari kañum no sikka tun no jokka. Cheikh maaki sari dogi haa ngari ka mum, e ɓeyngu mum no saggini ndiyan no habbi jooni non ko sagginoytee kon. Sari ari hakke ko sari huli kon e ko nde hawji kon nde woppi galle ɗen nde dogi nde yehi taw sagara. Nde tournoy nde arti. Nde ari nde dii ɓeyngu mayre wureere nden fof nde dogi, nde naatoyi kadi e chambre. Nde sori ka ley danki. On tuma ɓeyngu sari naati ni, "E Monsieur Diallo, kori jam. Mo ngari hannde ɗon duppi ɗon doga. Ko mo jokki on?" Sari winni, "A, Madame Diallo, tigi tigi on. Haray naatana. Woni ɗum mi yetti Allah. Mi yetti Allah waɗa lan gujjo. Alhamdulillahi alladhi lam yajalni lissan." Sari wi mi yetti Allah, Allah waɗaali lan gujjo. Joomiraaɓe hannde ɓe wi taske ɗo moƴƴa. Ene sari ko ko yetti Allah ɗo winndante baraaji, sari wo wi goonga, alhamdulillahi ko konngol goonga, kono sari alaa baraaji wiigol alhamdulillah, sabu ko haɗi sari wujja ko ɓay Allah muuyanaano sari wujjugol. Fewndo ka sari tewtinoo ɗon cewtande aranere nden, si sari hawruno e poomre nden, Jon jardin tawataano ɗon sari ka. Ko haɗi sari wujja nde poomre, ko ɓay jonnaako on tawi nde ɗon. Idan ko Allah woni moƴƴo on ɗo, wonaa sari. Si neɗɗo tuubay, hay no hanta jooni boneeji ɗin accii mo, ɗi attii mo raɗaade, hannde kadi o waawataa waɗde bone on, o inna mi tuubii. Allah no yewti en ɗum ko la pos e Qur'aana, "Innama tawbatu ala Allahi ko lilladina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qarib." Ka Suratu Nisa'i. Tuububuye jaɓeteeɗo on ka Allah ko wonande bonninnooɓe majjere e ɗayre, ɓe tuubi ka ɓatti. Pare en toro kala fiimoowo sigareeti yo tuubu, o tutta sigareeti. Sigareeti ko bone, ko huunde huɗaande. Amma yeeyooɓe ɓen, yo ɓe anndu, si tawii ɓe maayii ɓe njuloroo sigareeti, yo ɓe waɗu gooto e piiji tati, wonaa mi wi'i ɗum, ko Cheikh Muhammad Al Bari, wiyetee ɗon Al Khabirul Islami, o maaki, "Awwalu shay'in alayhi an la yamuta abadan." Si neɗɗo yeeyay tankoro, yeeya ko harmi, beere en, bare en, duroogu en, tere yimɓe en, kala yeeyoowo ɗum, jam makko on hara o maayaali. O waccino si mayde ari, o wara mayde nden, hara nde waraali mo. O wi'i si ɗum ɗon le tulti, tayle ko ɓe o maaya, kullu nafsin ko za'iqatul maut. Ko ɓe o maaya, mayde no waawi kala wonɗo. O wi'i si o maayi, yo ɗaɓɓu ka o suuɗoyo, hara o yaaraali laakara. O gasa o yaha ka United Nations, Nations Unies o fattoyo. Ma o yaha ka gouvernement o fattoyo, ma ka assemblée, ma ka CPI. Hara de o yaaraali laakara de. Tayle pellet ko ɓe o yaha laakara, summa ila rabbikum turja'una. Ko ɓe ruttoɗen ka Allah. O maaki awa tammun ɗum, si neɗɗo on accaali ko harmi han tawi ko ɓe o maaya. Ɓay o maayi ko ɓe o yaha ka Allah. O wakkiloo so heedi laakara, o jaɓita laamu ngun e juuɗe Allah, o wonta ñaawoowo. O wi'i, hombo waawi ɗum ɗoo? Wallahi la ahad. Hay gooto alaa waawɗo ɗi tati. A waawataa laawaade mayde, a waawataa suuɗaade si a maayi hara a yaaraali ka Allah, a waawataa kadi yawde jaɓude ñaawugol ngol e juuɗe Allah, wonta ñaawoo sako walla hoore maa. Haray ko waɗɗi maa ko tuubugol. Tuuba maayida Islam, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hara yeeyooɓe ɓen ɓe ndaarira ni. Si tawii maakiti on fow ko sigareeti, yo anndu maakiti on fow ko bannjeteeɗo, o waylee o fow e makko. Ɓaawo ɗum feccaa jawdi ndin pecce tati. Ittaa feccere sadaka sabu yimɓe ko lorrunoɗaa e ko tampinnoɗaa. Ɓeya feccere waɗaande ka nder suudu maa ko depansiraa ɓinngere maa nden. Ɓeya feccere naɓaande e commerce, marchandise goo laaɓuɗo dagiiɗo. Ko ɗum karamokooɓe ɓen holliri. Si tawii no jilli, ɗaa ko sigareeti, ɗaa ko maakiti goo laaɓuɗo dagiiɗo, wano saabunde e maari e farin, haray ko yaa accitu sigareeti on, ko yaa yeeyitu sigareetiiji ɗin fof. Ƴettaa seeɗa e jawdi ndin, waɗaa sadaka, sabu a yeeyiino woɓɓe goo sigareeti, ɓe lorriino woɓɓe, mbela jo on sadaka maa ɗon hewtay ɓe lorranooɓe. Haray jawdi heddii ndin e muuɗum soodaa maakiti laaɓuɗo dagiiɗo on, jillindiraa e laaɓuɗo dagiiɗo on, ɓentinaa commerce maa on. Wonaa ko nante woɓɓe goo majjiyankooɓe, ɓe añii bone on haa ɓe alaa ganndal, yuftuuna bil, ɓeyda bis sadri, hara ko ɓernde nden ɗum waɗi ɓe fatwa, wonaa ganndal, wi'a wonde si goɗɗo yeeyi sigareetiwol gootol, si tawii o laaɓay, haray hannde kadi ko ɓe o waynindira e jawdi makko ndin, so darniriino cuuɗi ko yo liɓu fow, si tawii o remiriino ɗum gese ko yo sunnu, so jommbiriino rewɓe ko yo accitu, laa, ɗum alaa ton. Ma ja'ala Allahu alaykum fi diini min haraj. Diina kan aldaa e ɓittede few. O yonti ndaaru, tawi maakiti on fow ko cigarette, o warra no wi'ete ni pecce tati, ndeya sadaka, ndeya dépense, ndeya maakiti keso on. Tawi ko yoga cigarette, yoga maakiti goo dagiiɗo, o fecca jawdi cigarette ni, o itta seeɗa e mayre, waɗa sadaka, ko heddi kon o sooda maakiti laaɓuɗo dagiiɗo on, o kontina commerce makko on, daa'iman wa abadan, hara no toro Allah, Allah yaafo mo ko o tampinno tageefo Allah non kon, e ko o yeeyi non ko harmi kon. Haray ko ɗum ɗon marnoɗen fii banngal cigarette on. Fii beere nden, musiɓɓe tedduɓe, alhamru, beere ko huunde harmunde. Wo ko wiyetee beere ko kullu ma khamara al aqla wa askarahu. Ko kala ko haami haqqil goɗɗo kin, sulmi ki, itti ki e anndugol. Fewndo ɗon ki faytini kala ko ki anndunoo taa no faytini, kala ko ki woowunoo hara ki waawataa waɗde, ko ɗum wiyetee beere. Kono ko ɓuri jaalaade ko anndaa kon e beere, ko ko yaretee kon. Ko ton noon beere ko muuɗetee. Sabu kon ko moƴƴinirtee beere, goɗɗum ɗum ko e ɗaɗi woni wi'ude, goɗɗum ɗum ko e kaaki, goɗɗum ɗum ko e dimɗe woni wi'ude, maanaa fruitji. Si ɗum yornaama, no waawi wonde conndi ñaameteendi. Ɓe wi'i wo kala ko wonata ndiyan ɗan tawa wonta e beere sulinay, conndi mum ndin kadi haray no harmi, maanaa dimɗe mum ɗen kadi haray no harmi, si naa huunde wootere, raisin. En anndi raisin on, beere no yalta e raisin. Kono raisin on himo moƴƴa kadi ñaameteeji goo, wano biskiije goo, hino waɗee hay e lekkeele goo, vitamineje. Huunde tuma raisin on wontirta beere, ko saanga raisin on henndaa, maanaa o duufaa, o hoynaa e ndiyan, femmbaa tawi henndu naatataa, haɓɓaa haa yoori, heɓi balɗe tati no ɓenndinaa, on tuma wonta e beere. Arabeeɓe no moƴƴindira no noon beere. Jooni noon fii oɗo raisin, si tawii o duufaama, o waɗaama e nder ndiyam, bommbaama, haɓɓaama, tawi henndu naatta e nder balɗe tati, haray wontii ko sulinta, ɗum harminaali raisin on. Kono kan, si raisin on gollitiraama, wontoyii beere, maadaama ena yusakkir, aw yukhaamirul aqla, jooni sulinay, maa haama e haqqilki kin, bonna haqqilkin, hannde kadi, si hewtii e nden ɗon nokkuure, haray no harmi. Beere nden non, ko huunde nde anndanɗaa hoore maa, Allahu tabaaraka wa taala traiti beere, traitement ji tati e Qur'aana. Sabu ɓee ɗoo Aarabeeɓe, ɓe anndirano yargol beere. Ka arande laawol, Allah ɓannginani ɓe kori o beere ko humpa ɗon ñaawoore mum, nafa hoy no toon, lorra no toon. Kono non ko lorra kan ɓuri tiiɗde. Yas'alunaka anil khamri wal maysir, qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi wa ismuhuma akbar. Allah daali Muhammad, ɓe aɗa lanno ma fii beere e carte. Yeeto ɓe wonde nafa hoy no toon, lorra no toon, kono ko lorra kan ɓuri mawnude. Sahaabaaɓe wi'a, gasi jooni ɓay nafa on no toon, lorra no toon, haray ɓe feccii pecce. Woɓɓe ni min memataa sabu wota min hawru e lorra kan. Woɓɓe ni menen min jokkay ɓay intérêt no toon, Allah yeetaaki min no harmi. Ɓe kontiniri non duuɓi hiɓe yarde beere maa lebbi. Allahu tabaaraka wa taala jippino e aayawal goo kadi. O wi'i wonde, "Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." To batte julde nden haray ɓe suli haa anndon ko wolton kon. Tawi si ɓe juuli subaka hannde kadi, ɓe ara non ɓe yara beere. Ɗo e wi'eede noddinangol fanaa on ari, beere nden hara accitii ɓe. Wo ɓe hollude Allah beere, ɓe watti non weetorde. Tawi si ɓe suli bimbi, hannde kadi beere nden accitii ɓe, woyi alaa sara. Ɓe watti juulde fanaa, ɓe ñawlo waktu on, maa ɓe juula, ɓe wola ko. Ɓe ni heewi nde beere ɗo no harminani, nde beere ɗo, kamɓe tigi watti wiide, taw si ɗum no moƴƴani en ka diina men. Watti yaade ka Seydina Umar, ɓe maaka, "Ya Umar, toro Allah li yubayyina lana fil khamri bayanan shafi'a." Toro, nder yeeto Nelaaɗo, o toro Allah yo Allah ɓannginan men ka beere ɗo, fii ndee ɗo beere, ɓannganduye laaɓuɗo pos. On tuma Allah jippini aayeeje ɗen ka Suratul Maa'ida, "Innamal khamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun." Allah daali, anndee beere nden, e carte ɗen, e sanamuuji ɗin, e joueeji loteriiji ɗin, ko ko fijetee, oɗa itta, oɗa itta, oɗa itta, gooto gaño, ñaama buuɗi ɓeya ɗin. Allahu tabaaraka wa taala wi'i ɗum ɗo ko golle seytaane, fajtanibuuhu. Abdullah ibn Abbas o wi'i nden ñande ɓay aaya o jippike, "Fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna." Accitee beere male ɗum. O wi'i gila nden ñande beere yoolaaka saare Madina haa woni beeli beeli beere. Sahaabaaɓe fof wi'i, "Allah men accitii beere, men woɗɗitike, Allah dandu men nanngireede yeru ko feƴƴunoo kon." Ko nin Allah tabaaraka wa taala ñaawiri fii ɗee ɗoo beere ka Alqur'aana. Mi jantoto boneeji ɗiɗi beere, ɗum mi daroo. Beere neɗɗo jaroowo beere, du'a makko jaabotaako. Allah okkii mo kadi jiidi wo ɓiɓɓe taafen. Allah si okkay mo jiidi, Allah okkataa mo ɓiɓɓe kelle ɓe. Ɗum hiɗen anndi. Tataɓun ɗum, neɗɗo ñaamoowo, yaroowo beere, neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa, Nelaaɗo ko eɓɓindiri mo ko rewoowo sanamu. Hadiis Imaamu Tabrani, ɓe maaki, "Mudminul khamri ka aabidil wasan." Ɓe maaki wonde oo ɗoo neɗɗo yaroowo beere, sulaarjo on, himo wayi wa rewoowo sanamu. Sabu honɗum? O anndataa si beere nden accitii mo, kono saanga o suli woo, o yennay Allah, o yennay Allah, o wowlay Allah haalaaji bonɗi. E jeyaa e ko feññinana ɗen wonde ndee ɗoo beere ine harmi, Imaamu Nasaa'i no mari riwaaya, e wonde debbo goo wuuruno ka Banu Israa'iil, Annabiijo sallam no yewta fii makko. Ɓaawo ɗoo, woɓɓe goo wi'ooɓe haray beere nden hinde bonugol, kono so a yarii haray ko hoore maa hinniɗaa. Wallaahi, neɗɗo yarataa beere hinno hoore mum, o yennay Allah, o aybinay Allah, o wowlay Allah haalaaji bonɗi, wonde hara mo suleyna Allah en gayni, en gayni ɗi. Si beere nden accitii mo hara o anndaa. O wowli mo ɗin konnguɗi. Sabu on tuma hara haqqilkin no yehi. Wo oo ɗoo sonnaajo ko debbo bonɗo wuuruno e ɗii ɗoo leydi, wo o nani fii karamokoojo moƴƴo feewuɗo no e leydi ndin. O wi'i o jarriboto oo karamokoojo ɗoo, o yeddina mo Allah. Ɓay ceerno on no faaminkini, kañum tun anndi Allah. O waɗi plan. O noddi jiwo makko, o wi'i, "Yaw noddanaa lan karamokoojo kaariijo, yeetoɗaa mo min debbo kaariijo. Miɗo nawni nawnaare tiiɗnde, mi yiɗaa waalagol ɗoo mi maaya, ko mi aaden bonɗo, mi tawi Allah mo tikkani lan. Kanko ceerno yo ar ɗoo, o yeeto lan ko honɗum mi wowlanta Allah, Allah accana lan. O wona takko an haa mi maaya, Allah moƴƴoroya sabu ɗum." Ceerno on nani ɗum, sikki ka baraaji heɓoyto, anndaa ka bataaji mooɓoyto. O dogi o ari, o nani ka baraaji heɓoto tinndingol goɗɗo ko wowla Allah yarloo mo, Allah no anndini mo ɗum. O dogi o ari, jiwun arankun mo kun, kala baafal ngal ɓe feƴƴi jiwun kun soka baafal ngal hay ka saabi on. Neeɓataa o yaltiti e tannde salowil moolanaangil, e hino dankun no waɗaa ka tummbere salon. Ɗum dankun ɗon, jiidiraawo banndiijo nodduɗo mo on no waali ka dankun ɗon, no ɓoori haa laaɓi lincun ka ma'a. Ɓen ɗon inni, "Subhanallah." O wi'i o dogo yilto jungo, sokiri baafal ngal ɓaawo. Tawi hannde kadi, o alaa ka o yaara. Wonaa yeeso, wonaa ɓaawo. O uggini, o ombi gite ɗen. Debbo on inni ari nangi mo ka hoƴƴude ɗo, o wi'i ko min debbo kaarijo, anndiraaɗo bone nde ɗo saare, mi nanii wonde kon karamokooɓe bonki no metta on. Jooni non, mi addii on ɗo, haray miɗo mari ɗo boneeji tati, miɗo faalaa yo on ndaaru ɓurɗo feygitaade woo e mum waɗon ɗum, si naa ɗum mi fawa on boneeji ɗin tati. Ceerno on inni ko honɗum faalɗaa lan wi'ude? O wi'i udditee gite mum ɗen, Ceerno on udditi gite ɗen, o yi'i boobo on no haɓɓaa waali yeeso makko ɗon, kaafa no takko makko. O ndaari ka hakkunde, o yi'i biiniri no jooɗii, o wi'i ko honɗum ni? Debbo on inni ko biiniri beere. O ndaari ka sera to, o tawi dankun no waɗaa. O inni debbo on ko honɗum woni kii danki ɗo? Wo ka waɗen zina. O wi'i ɗii ɗoo tati kala ko haraam. Qatlu nafsi ko haraam, ƴettugol ka kaafa hirsa o boobo no harmi, argol yara nde beere ɗo no harmi, ƴewgol men ka danki ɗo waɗen zina no harmi. Fow e mum mi wakkilaaki. Debbo on inni a gasi. Jooni non, si on wakkilaaki, mi wutta faabee ɗo, mi hibba on ndiyam beere ɗan, min na ko yarooɓe beere, mi keeco on ɗo, min na on waɗii lan zina, nange ɗon ɗo, wirto ɗo, ware ɗo. Ceerno on uggini, o wi'i, "E Allah." O wi'i, "Awa Allah suɓano lan ko ɓuri foygitaade woo mi ƴetta." Kono ɓay ko bakkaatu, Allah jaabinaali du'a on. Allah accidi mo e haqqil makko kin. O uggini, o ɓanti, o sikki du'a on jaabike, haqqil makko kin jonni mo réponse, tawi Allah ukkaali juuɗe e ko o du'ii kon. Heɓaari haqqil makko kin, mi jooni si mi warii o boobo ɗo, haray mi perdinii ngal ɗo musidal oo ɗo. Kala mo mi yi'i e nden ɓeynguure ɗon, mi annditay o bone. Ka mi yi'i ɓiɓɓe am ɗo woo, mi annditi miɗo wari ɓiɗɗo goɗɗo, ɓernde am nden ɓuttotaa. Haray mi waɗii bakkaatu mo iwataa e ɓernde. Hay fii mi forsa, hay si mi nanngitortaake junuubu on ka Allah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ɓay haray mi doola, mi waɗi bone on, kono ɓernde am ɓuttotaa, kala ka mi paykun, mi annditay ɗum paykun. O wi'i, "E, o debbo, si mi ƴawdii o ka danki ɗo, mi waɗii zina. Si mi heɓii ɗo jooni ɓiɗɗo 10, mi waawataa warde on." Kala ka o rewri, si jamaa on anndaa ko ɓiɗɗo am heɓiraaɗo min e nder bonki, min kam si mi yi'ii mo, reedu am taƴay. O wi'i, "Haray irtakabtu ma fahishatan baqiya." O wi'i, "Haray mi waɗii bakkaatu heddotooɗo." O wi'i, "Sitta beere nde. Si mi yarii nde ɗo beere jooni, mi sulay, mi piitoo ɗo, mi ɗaanoo ɗo, han ka nde acciti law, min ɗo mi yaha." Kanko o yaari non. Hay ka hakkil ki naɓi mo, o wi'a, "Mi suɓike beere nden." Ceerno on ƴetti liitir beere nden yari. Wallahi, ɓay yari beere nden, o suli. O suli, o yi'i minimiriire yeeso makko, o fuɗɗi wolde haala sulaar. Debbo on inni wo, "Wala karamoko en, ɗum paykun ɗon e firtude kun, kun doga ko yiyete yimɓe ɓen kon sulaar. Kono so ƴetti ka kaafa ɗo jooni on hirsii mo, o wolanitaa hay gooto, anndi hakkil kin alaa toon, beere nde naɓi hakkil kin, o ƴetti kaafa kan, o taƴi hoore paykun kun." Debbo on inni, "Wala, on waɗii ɗiɗi. On yarii beere, on warii wonki. Jooni non no heddii tammun ɗum waɗen zina." O wi'i, "Mi wattaa zina few." Kono beere nde naɓi hakkil kin, debbo on keeci mo ɗon, fijiri mo seeɗa, eɗon anndi beere, beere ɗuɗɗinay tuuyo, faale rewɓe e goɗɗo. Ɗum waɗi makiiji ɗin fow fayda, on tawa jiɗira banndi no wanngo e majji, sabu ka beere yeeyaa woo, ko bee musique waɗee, ka ɗin ɗiɗi hiɓɓodiri woo, bee jiɗira banndi ara, sabu yarooɓe beere ɓen ara yaadi mum no e rewɓe. On tuman, o ɓofti debbo on, o zini mo. Tawi o zini mo, o piiti ka sera ɗaa o ɗaani, ɗum won ɗon haa beere nden acciti mo few. O inni o tawi hino ƴiiƴam paykun kun, hino debbo on ka ɓoori waali, hino batte mami e makko, hino ɓiyiiri beere nden wiidi, himo anndi kanko yari. O wi'i, "Wallahi Allah, mi sikkuno ko beere nden ɓuri foygitaade problème, mi rewi e beere nden, beere nden rewni lan e hoore bakkatuuji hedditiiɗi." On tuma Nelaaɗo sifani ɗum ɗo sahaabaaɓe ɓen, sahaabaaɓe ni, "E Nelaaɗo, beere no hulɓini ne?" Nelaaɗo maaki, "Pellet, al khamru ummul khaba'is." O wi'i Nelaaɗo maaki, ko sabu ɗum non Nelaaɗo maakirno, beere nden ko nden woni neene kala soɓeeji ɗin. Kala bakkaatu mo Allah yeddiraa, neene bakkaatu on ko beere. Neene bakkaatu on ko beere nden. On tuma Nelaaɗo maaki, kisan ka ɓe tooli ɗon, ɓe immi, ɓe dari, ɓe feewi yet, ɓe maaki, "La'ana Allahu al-khamra." Ɓe maaki, "Allah huɗi beere nden. Wa ba'iha, Allah huɗi yeeyoowo beere nden. Wa sharibaha, Allah huɗi yaroowo beere nden. Wa mushtariha, Allah huɗi soodanɗo yaroowo beere beere." Wallita Iblisa no boni, yarooɓe beere ɓe, si ɓe duudaama beere tigi, ɓe faalaama beere, ɓe yaara tun ka makir. A tawa Iblisa no ari cuɗini yaro sulaar no okka. Ɓe na sulaar okkay. Ɗo ko persi o gayni sulde ɗo, sooda yanta banngal heewa, o nodda ɗimmo makko ɓen kala halkaaɗo, inna hare, hare ɗo halko ɗen. Fewndo ɗon haray Iblisa no cuuni mo okku, okku, fii ɗum, wota wonu kanko tun. O heɓi kuddi o yari, o heɓi kuddi o soodi, ko yo heɓu kadi kuddi o yarni kadi goɗɗo goo. Fii no kuddi ndin timmira quoi. Ko multiplication Iblisa woni mo waɗande fii no bakkaatu on mawnira. So gayni wara yara ka suudu, o yenna ɓinngu makko, o waɗa aawa saaku, o waalo o juulaari jeeƴe, so juulno jeeƴe, so yaroyi o waalo o juulaari shafe witri, o yejjita Allah haa weeta, Allah no toŋannoo mo ɗum. La takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum. O weeta bimbi o anndaa fii Allah, o miijaaki fii Allah jemma on, o immo bimbi ara ko perduɗo, ko ɗum Iblisa ɗaɓɓe beere men, ko ɗum si Allah wi'i, innama yuridu shaytan an yuqi'a baynakum al adawata fil khamri wal maysir wa an yasuddakum anis salat, an zikrillahi wa anis salat. Beere nden Iblisa ko ɗaɓɓe mayre, ko fii haa sulon, piiron, yennindiron, sonkon, dampindiron, waɗindiron masiibooji, ngayngu wara hakkundeeji mooɗon, e fii yo Iblisa sakko on e annditugol Allah e juulugol ngol fewndo juuletee. Haray musidɓe tedduɓe, beere nden ko huunde harmude, en alaa muutaade e mayre, en daroto ɗo, miɗo jooɗi ɗo e jamaa buy, haray ɓe ronki, e ko arnooɓe kadi fii fiinagol darsu amen Qur'aana fiineteeɗo ɗo e jumaare nden, yeru ko mi feƴƴata kon fow ka radio Laawol Kisal, maa ka radio Fuuta Jallo International, haray ko ñande darsuuji amen, ko woni mi alaa darsu o, ko e dimanche ɗen. Ɗum kadi ko ñalaande jinndugol kadi fii bayaanaaji ɗin e saare nden kadi. Haray fow e mum hiɗen yetti Allah, meɗen tuɗi noddi radio Laawol Kisal, kala nde faalaɗon men. Inchallah, haray ko men disposition, ko men e disposition mooɗon men woni. Ko men kerihoy mon, on remiray no faaliraɗon, ɓay meɗen anndi on bonnataa keri kin. Ko men binngahoy mon, on yeɗiray men ko faalaɗon, ɓay meɗen anndi on ɗuɗɗintaa. Donc haray min jarni on moƴƴa, e min jarni auditeur ɓe ɓen, haray min ɓeyda toraade jamaa on branchagol e oɗo radio e mo nafude moƴƴa. Min miɗo heɓude appel ji, e ɓaawo bayaanaaji ɗin no woowiri non, noddooɓe wiya alhamdulillah, min hawrondirno e mooɗon, min tuutata hannde ka muhadaraaji, hannde kadi, haa woɓɓe lannditoo ko honde tuma kadi artoton ka radio, ɗum inchallah ko programme ji ma min tun. Haray ɓee ɗoo fof ko jarnaaɓe kala ka ɓe wontiri e aduna Allah on. Mi salmini karamokooɓe wontirɓe Hollande, wontiri Belgique, wontiri Espagne, wontiri France, wontiri partout e aduna Allah on wonɓe e wallitaade fii janngugol e ɗee ɗoo leyɗe ka tawata ko jawdi yawɗen ɗaɓɓugol, ko ngurndan men yawɗen moƴƴingol. Kono en yettii Allah, en haykoraa diina men kan. En yettii Allah, en haykoraa diina men kan. Jakanaa yaadu ndun woni bone neɗɗo on, ko anngal anndugol ko Allah tagiri mo kon fii muɗum, ko ɗum woni bani ɓeni bone neɗɗanke on. Hara inchallah, min jonnitay on onon ton konngol ngol, e daroɗen wa ɗoo. Beere men ko huunde bonde, e beere Iblisa woondiri Allah, o woondiri manngural Allah e teddungal Allah, wonde o gollitiray beere nden haa o bewina tageefo ngon, o gollitiray beere nden haa o majjina tageefo Allah ngon, o gollitiray beere nden haa o liɓa gayngu e konnaagu hakkunde yimɓe ɓen, o gollitiray beere nden haa o yejjintina yimɓe ɓen jantagol innde Allah e juulugol fewndo waktu. Idan, kala nootiiɗo ɗoo ɗoo beere, kala yaroowo ndee ɗoo, haray ko wi'uɗo Iblisa, min mi jaɓii wongol participantjo ma, mi jaɓii wongol paykum ma, mi jaɓii wongol wonoowo, wongol amparantiijo maaɗa. Haray ndee ɗoo ko nde acce. Ganto non alaa wi'ugol ɓay ara leydi no ɓuuɓi ko ɗum mi yarri beere de. Ganto alaa kadi ko mi yarri beere ko fii nde ñawnday lan de. Nelaaɗo sallam maaki wonde beere jippiniraaka fii ko ñabbuɗi ñawndire. Sey kadi a wuuri e leydi tawi climat on ko bee yaraa beere, haray ko yaa dogu iwa e ndiɗo leydi, ko yaa feru. Sellataa ka wuuraa e leydi, taa nganto maa on yeddugol Allah ko fii ɗa wuuri e ndin leydi ɗon. No woodi ka wuuraynoɗaa ara yeddaare Allahu tabaaraka wa taala. Annditen Allah addiraare en aduna fii ɗaɓɓere kaalisi, Allah addiraare en aduna ɗoo fii haylagol, Allah addiraare en aduna ɗoo fii en wonu sooriiɓe, Allah addiraare en aduna ɗoo fii en wuuru ɗaa maa wuuren ɗoo maa wuuren Europe maa Amérique maa ɗaa e ɗaa. Faamen ɗum ɗoo, Allah ko addiri en aduna ko fii dewal. Wa maa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Min tagiraali jinna yimɓe so wonaa fii dewal. Kala ko sakki maa e dewal, kala ko puusu maa e yeddugol Allah, si tawii ko nokkuure woni nganto maa on ko yaa feru, si tawii ko goɗɗo woni nganto maa on ko yaa woɗo mo, waɗaa baraa'a, gaynidaa e makko. Si tawii kadi ko ganndal woni nganto maa on, haray ngal ɗon ko bonngal. Si tawii kadi ko goɗɗum won maa convaincude, haray anndu ɗum ɗon ko Ibliisa, ko seytaan. Ɗowete woni haa naɓe yiite. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ibliisa ko woni noddude yimɓe mum ɓen ko fii haa ɓe wona yimɓe yiite. Si neɗɗo maayii ko yaroowo beere, o naatataa aljanna. Annabiijo sallam maaki, "Wallahi la yadkhulul jannata man kana mudminan lil khamri." Haa ɓe maaki, "La yadkhulul jannata thalathatun." Yimɓe tato naatataa aljanna abadan, no winndi ka tambude aljanna. Ɓe maaki aranun ɗum ko kiikalaajo waɗoowo zina. Sayyibu zani, oɗo naatataa aljanna. Ɓe maaki, "Wal aqu li walidayhi," e ɓiɗɗo ƴagganɗo neene e baaba. Ɓe maaki tammun ɗum, "Wal mudminu lil khamri," e yaroowo beere, subaarjo naatataa aljanna. Ɗum ɗo no winndi e dambuɗe aljanna ɗe fof wonde yaroowo beere, so tuubaali o naatataa aljanna. Ko yimɓe yarooɓe beere ɓen, ko ɓe sokkoytee ko ñande darngal, no wiyee tinatul khabal. Ɓe nganndi ɗum ko soɓe. Ko yiite wulunge e bulle e ƴiƴƴiliri woni ko jillindirtee yawmal qiyaama, loowee e weeruuji yaraynooɓe beere ɓe, si ɓe ɗonɗaama, ɓe jonnee ɗum, ɓe yara, hara ɗum no wa kure, si naati ka nder reedu, yaltiroya ka duburi, yiltitoo haa ka senngo leydi, ɗaɓɓiri piyoyoo ka yiite, arta kadi on tigi kadi. Ko ɗum ɗo Allahu tabaraka wa taala leptirta yimɓe yaraynooɓe beere ɓen aduna ɗo, si ɓe tuubaari. Annabiijo sallam maaki, yarooɓe beere si maayii tuubaari, haray njaram maɓɓe ɗa yawmal qiyaama ko tinatu khabbalin. Ɓe lanndaa ko honɗum woni ɗum, ɓe maaki ko ƴiƴƴiliri e soɓe, e bulle, e njanɗe, e pontinje no ka yiite, ko ɗum honcinoytee waɗee haa weeruuji jahannama heewa, si tawii ɓe sumii ka yiite, ɓe tampii, ɓe tilfike, ɓe torike njaram ɗum ɗo loowee ka weeruuji yiite, ɓe jonnee fii yo ɓe yaru. Haray wattonen hakkille ɗum, musidɓe tedduɓe, wota yaadu faw en ɗin piiji. Wota welsindaare faw en ɗin piiji, wota tewaare waɗu en ñaamugol huunde naɓaynde yiite. Annditen huunde nden ko huunde huɗaande, ko huunde harminaande. Allahu tabaraka wa taala huɗii nde, Nelaaɗo huɗii nde. Allah huɗindiri beere nden e catégorie jeenay. Kayre beere nden, e yeeyoowo nde on, e soodanoowo yaroowo on, e sooduɗo fii yo yaru on, e tinndinɗo ka nde yeeyetee ɗon on, e golluɗo ka nde moƴƴintee ɗon on, e moƴƴinɗo nde on, jeyɗo ka nde moƴƴintee ɗon on, e jonnuɗo leydi mum fii ka moƴƴinee, ka beere moƴƴinee. E ronndiiɗo beere nden yarataa, soodanaali yarooɓe ɓen, kono ko kañum ronndii naɓani yarooɓe ɓen. Wa haamiluha, ronndiiɗo naɓi on. Ɓee ɗoo fof ko huɗaaɓe. Ɓee ɗoo fof naati e nder kuddi ndi beere nden huɗaa, haray ko yo woɗɗito ndee ɗoo beere, annden ndee ɗoo nde alaa nafa ka ngurndan aduna, alaa ko beere ɓeydi e banii Aadama, alaa bal beere nden yejjintinay on tigi Alla, fawa mo aawa saaku. Ndaaree goɗɗo goo sulunooɗo ari ka esiraaɓe mum, o tawi esiraaɓe makko no sajjini maafe, e maafe taku kon, yani maafe tiga kon no fatude, esiraaɓe makko fokkiti naatanoygol mo jullere, ɓen esiraaɓe woni ɗo amerɗo non jullere, o dari o wii wo maafe tiga kon ko woni fatude kon ko yo soofu ka nder wureere fii yo ɗum jippito. O ƴawni hawra makko on, fuɗi ka wureere ɗon, o soofi, o hebbintini maafe kon. O gaynaali soofude, esiraaɓe makko yalti, ɓe tawi ɓe no waɗde sifa ɗee golle kaanɗe ɗo, yummiraaɓe piki ɗon crise, ɓen ɗon ɓe maayi à la fois. Jiwo on yalti e moodi mum no waɗde sifa ɗum ɗo, o démissionné dewgal ngal à la fois. Gorko woni haa mbeere nde ŋacciti mo, o anndaano fewndo waɗi oo ɗoo bone, ɓay o sifanaama ɗum, kan kadi o piki crise, o paralyse. Ɗum ga ka leydi meɗen Lagine ɗo waɗi, annduɓe no anndi ka ɗum waɗi, sabu mo ɗum waɗi on e dow mum no anndaa, no anndaa ka waɗi ɗon. Haray, musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko huunde bonde haanaande acciteede. Annden noon beere, yarɗaa haa suluɗaa, ko beere yarɗaa, a yarii ko harmi. Yarɗaa a sulaari, a yarii ko harmi. Ɓe inni ma kullu ma yuskiru, fa qaliluhu aw kathiruhu ala hukmi sawa'i bil haram, bit tahrim. Yani harmineede huunde nden, si tawi si ɗuuɗii sulinay, seeɗa mum on ko yona.